رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر صلى الله ربنا الله أكبر الله ngaɗorluɗen so tawi ni uddite القرآن سيادة daña missalɓe men alqur'ana seede يوتي so ɗum yawti gina فوق
gila fuɗɗi e yamirore Baba Ndiaye e yamirore Baba Ndiaye yurmomo yaafoma yo Allah yurmomo yaafoma ceerno Ousmane Ñangaɗo e ceerno Ousmane Ñangaɗo Baba yamirno waɗi on mawɗo ko Baba yamirno waɗi on mawɗo kala nen uddite kala nene uddite kanko du'oto du'a o gadano hanti golle jokka hen non goɗɗo ceerno Demba ina ɗo nen faten ande Allah hawriɗum hen fof Allah hawridumi hen fof kanko heewi jogade kanko heewi jogade ginol golle ngol haalano yahrata o haalano yarata kala mo haala yetti kala mo haala yetti kanko heewi rokkede kanko heewi rokkude jomum wi ko or haala o wi ko watte ko ko jangate adaduji jangateɗi e adaduji jangateɗi fof en binduno rawani fof ni winda gila rawani ene joga so Allah jaɓi ko noon tan waɗirte inchallahu شاءها أول مرة كل خلق الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بل وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله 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 لا
جابوس وإذا مرضت على الأحبة فاتقوا يا قوم كلكم يقول وياتني الحمد لله الذي هداني إلى شيخي عباه الله نور الأعين الحمد لله الذي هداني إلى شيخي عباه الله نور الأعين لا إله إلا الله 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 الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو
لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم حجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان سيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا صدق الله العظيم bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal rendogo salminadu wonande l'islam salminadu wonande enɗam salminadu ɓurdu barkinde e dendagal calminali ala wa hiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eɗen mbiya eɗen jetta Allah jomiraɗo subhanahu wa taala dendinɗo en e oɗo ñalawma mo ganduɗa ko goto e ñalɗi ɓurɗi mawnude e nder wonande ñalawmaji meɗen e ñalɗi meɗen wonande aduna ñalawma mo ganduɗa dentirɗen e muɗum ko saabu Allah dentirɗen e muɗum ko jangtade jeeyaɓe Allah weltorade gurdam jeeyaɓe Allah ɓennunoɓe woni ceerno meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Ahmadou Ousmane rentude sibu ziyara makko ko hunde nde jeeyaɗo Allah foti yettirde Allah nemaji ɗi Allah foti yettirede ene heewi aade a wawa surde nemaji ɗi potta yettirde jomiraɗo subhanahu wa taala ene jeeya e hunde tan nde ganduɗa kala ko mbaɗɗanɗa Allah jettirɗa Allah ene waɗɗi jettirama lawol gongol Allah longindema wawde wiide alhamdulillahi ɗum woni womin jumlatin naamai qawli laka alhamdu ene jeeya e dendagal nemaji Allah ƴeftude ɗemgalam huccine maɗa wiya alhamdulillahi yettode wodani Allah waɗaden jetta Allah mo ganduɗa kawridinɗo ene oɗo ñalawma mo garɗa ko alde e damal wonande needi e yidde juurade wonande seremɓe meɗen e jinnaɓe meɗen eɗen denda e mabɓe kadi e mabɓe eɗen denda e mabɓe juurade ceerno meɗen woni ceerno Ahmadou Ousmane ziyara ko shay'um mashru'un ko hunde nde ganduɗa ko shar'inade ko hunde kadi nde ganduɗa famide wodnode gila ko adi laabi muɗum ene mbawi sertude kono fu ɗo ruttoto ɗo ko masala wonande goto sababu nde eɗen janga e defte meɗen annabi men sallllahu alayhi wa sallam ene wiya man hajja walam yazurni faqad jafani kala mo hajjoyi o juuroyaki annabi men sallllahu alayhi wa sallam o ɗa yi annabi makko o manki andude martaba annabi makko sallllahu alayhi wa sallam kala ko mbawɗa rewde Allah l'islam ko nodduma ya hajjoyi jokdu l'islam du e mawnude aɗa timminira jokdu maɗa ndun ɗon e sakkitorade e mayru juuruyade annabi men sallllahu alayhi wa sallam o juuruyade annabi nde sallllahu alayhi wa sallam labudde jaada e needi o ko noonne kadi anduɓe meɗen juuroyade ɓe ene hatujini hono ndin ɗon needi pour mana anduɓe kamɓe woni rontuɓe wonande annabaɓe ridwanullahi alayhim ajmain ɗum woni ko wiyete wa sirli kabril mustapha bi adabi wa niyatin tu jabli kulli matlabi sa yeehi ko fatino annabi sallllahu alayhi wa sallam aɗa yaadi e needi sa juurima kala ko nodduɗa toon Allah ma jaabo enenne e seerenɓe meɗen ɓe garɗen hawrude e ñalɗi hono ɗiɗo wonande ñalawmaji duttiɗi faade e mabɓe eɗen jorti hen jabanede kala ko duwiɗen e sababu nde moƴƴere mabɓe e darde mabɓe to banggue wonande Allah subhanahu wa taala moƴƴi mabɓe ko hunde nde ganduɗa fotde wadde haaltude moƴƴi mabɓe ko hunde nde ganduɗa fotde wadde ɗum woni anduɓe meɗen ne mbiya wa dhikruna ma'athira shuyukhi muallimi ddini ulir rusuhi
jangtade en seeremɓe meɗen kaalen ɓure maɓɓe e nder ñalɗi hono ɗiɗo muallimi dini jangimɓe men wonande diine ulir rusuhi jomiraɓe tabitɓe e gandal ko e warrasikhuna fil ilmi hasaba ma nasabahu lhattabu ila nawawi fa yustatabu mana fodde no oɗo ganɗo biteɗo hattaba askiniri faade e nawawi masala o ko masala mo ganduɗa belɗo e pittali ko masala famide jiɗaɗo ene hani yimɓe jooɗo siftonoro yimɓe andinde ɗum en adinoɓe ɗum en diine hono mbano hono liggori hono gurduno hasabu ma nasabahu lhattabu ila nawawi fa yustatabu e wono wi qultu wa fi hadha almaqami qila ko e oɗo place woni ko wiyano to bange alfiyatu ibnu malik no wirata neɗɗo yo duwano gadiɗo ɗum to bange wonande moƴƴere qultu wa fi hadha almaqami qila mustawjibun thana'i aljamila sa yi aɗa manta wonande jiyaɗo allah gadinoɗoma e fewnude wonande deftere aɗa yettiramo wonande a famide e sifa wonande joɗɗo e sifa wonande timmuɗo beele yimɓe nanguiramo nangal wonande timmal ko hono ɗiɗo masalaji sababu nde adimama e hunde nde o findinimama e hunde nde nden noon haqqe meɗen e seeremɓe meɗen bi an nuhsina ilayhim moƴƴinen e maɓɓe bangeji ɗi pop ahsin ila cheikhi wa fihi fasduqi mana moƴƴu faade e ceerno maɗa kadi gonɗu e yidde wonande ceerno maɗa ahsin ila cheikhi wa fihi fasduqi hadara aw safara mata aw baqi foti ceerno omo tawa aɗa yiyamo moƴƴe makko wata won moƴƴowo e ceerno sa ngata ceerno ma yiyata ma tan so ceerno maɗa wirnima mbasa moƴƴude mum foti ko ɗanniɗo moƴƴe makko woni moƴƴe yimɓe wonande galle makko ɓe o ɗaccuma wonande caggal ko noonne kadi a famide so tawde ko duttude jomiraɗo subhanahu wa taala omo ɗacci zurriya an jokko wonande on ɗon zurriya sibu moƴƴude e ceerno ɓuɓnude ɓernde muɗum hayyan wa mayyitan aɗa dañira ɗum ko wiyete wonande barke barke woni biyanoɗo wonde an kam barke mata aɗa wawi yiyade a barke wi ala mimmi wawa yiyade kono kala ɗo gommi ma ande ala fu ɗo kawrata e barke e laawol peltodiron kono kam baɗɗo barke o sa yi ɗum aɗa andi ɓeɗon ko jeeyaɓe allah barkinnoɓe to banggue gurnam daraniɓe allah to banggue diine liggiɓe wonande e famide banggue diine nafti meɗen wonande e banggueji foof wadde wo hukkalana ene jojjani en nde goppaten e tamuji meɗen ñalawma goto e nder wonande hitande garen tawtorɗen ɗo ɓe poti e famide wurtinanede wonande e ñalɗi mabɓe ɗiɗo ñalɗi kadi ko ñalɗi ɗi ganduɗa fihi dicrullahi woni hen ko jangtowol allah jangtowol allah ngol ganduɗa so tawde ngol ene waɗa yimɓeɓe ma maleykaji piltoɓe ma yurmede allah wonande jippo e mabɓe eɗen ñaago allah dental ngal kadi ya allah yo allah wattugal e dental wonande ɓe maleykaji piltino dañir yurmede sababu nde rentude maleykaji e muɗum en allah jaɓanen kadi kala ko jogori wonande gollede hen haala noon wona hunde wonande weɓde e yeeso rabbi ɗinade ko seeɗa tan jubɓuɗen hen oɗon jaafo ewa ɗacciren noon ha saha goɗɗo inchallahu so allah jaaɓi adama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala bismillahi irrahmani irrahim hen mbaɗa ko du'uuji nde wonno du'a goto fof ene jurti du'a mum ko jabateɗo enen wiya allahuma salli ala sayyidina muhammadin il-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiri l-haq bil-haq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عدد صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتحميدهم وتمجيدهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم ارحم تضرعنا وأمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بالزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو غفور رؤوف يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله قال قل من جابار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالإحسان والفضل شيخنا فأنعم الله عن كل عبد بشكره جزى الله بالإحسان والفضل شيخنا فأنعم الله عن كل عبد بشكره جزى الله بالإحسان والفضل شيخنا فأنعم الله عن كل عبد بشكره دعاهم لذكر الله جارا جماعة فأتوا بحمد الله جمعا على الذكر ومن كان ذكر الله نسينا الورى ظهر به حقا فلم يكن من ذكره وأنكره كله من كان أبيقا وهذا أناسا دون قبل لم تدري تسلف به الأبناء عن كل والد وذل علي عن علي وذل تبري عن تبري وذل شيخي عن شيخي وإن جل سره شيخي وذل علمي عن علمي وذل نفسي والهوى توقع عن عزي وأنا لي الفقر وذل علمي عطى شاكرا متبرئا وذل شكي عن ساعة يقين من الأمر الذي تعصى هداية وذو الصبر عن صبري وذو السبر عن سبري وذو الجاه عن جاهي تنزل هيبة ما تكاثرت الأذواق فيها عن الحصر وجنهم كلا على الله فكتبوا سوى الغاب المطرود عن حضرات البر عبدنا ذا العطاء على الذي غصنا من حبنا طلعة السر حمدنا ذا العطاء على الذي غصنا من حبنا طلعة السر حمدنا ذا العطاء على الذي به خصنا من حبنا طلعة السر إذا سخر المولى أناسا لطيب فهم جنسهم بذلك الطيب والعطر فيا قوم شكرا لله فما الهدى ينال بقنطار الجيل ولا الضر ولكنه يأتي بمال توكل فأنتم شتى جمعتم على البر فلم يبقى إلا شكر لله خالصا وإظهار وصف الذل والعجز والفقر إليه به مما ينال سروره وأتممنا الحمال بالعز والنصر إليه به مما ينال سروره وأتممنا الحمال بالعز والنصر إليه به مما ينال سروره وأتممنا الحمال
والكبرياء إلهي كبري الأعداء من كل الجهات ذاب الحسد والإعجاب والجهل والكبر إلهي كبري الأعداء من كل الجهات ذاب الحسد والإعجاب والجهل والكبر ذاب الشتم والواشين كف سرورهم ذاب الكفر والعادين بالغدر والسحر ذاب الشتم والواشين كف شرورهم ذاب الكفر والعادين بالغدر والسحر وطهر به من كل غير قلوبنا بما أتى من فضل لديك ومن سري وطهر به من كل غير قلوبنا بما أتى من فضل لديك ومن سري وصل على خير الورى وصحابتهم أتام بفضل منك كل عطاء يجري وصل على خير الورى والصحابة أتام بفضل منك كل عطاء يجري وصل على خير الورى والصحابة أتام بفضل منك كل عطاء يجري وصل على خير الورى والصحابة أتام بفضل منك كل عطاء يجري الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا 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 الله كل نور أبوك محمد نور الجنان يداك غمامتان على البرايا ببذل الحاج جعبا تعطيان ولكن الغمام له عان وفيض الجود منك بلا عواني
ونوء الجود سكب سكابا على المحتاج منك مدى الزمان وكم وافاق ذو فقر وأدب فآبى يداه جودا تدفقان وكم سليت ذا قلب حزين فلا خوف وصار في أمان وكم فرت الذئب كربا بتيسير الأسير وفك آني وكم أحييت من سنن وورد وكم أبرزت من نور المعاني وكم أخمدت من بدع بنور من القرآن والسبع المثاني وكم بكم ألما أخو أجاج وذو جاد قبيح غافلات فردا للمهيمن واستقما على الدين الموحص ثابتان وحاصله الفؤاد له قصور عن استقصاء مدحك باللسان ألا الهادي الرأو صلاة ربي شفيع المذنبين وكل شاني تأم الآل والأصحاب غرا مع التسليم لا ينفتان تأم الآل والأصحاب غرا مع التسليم لا ينفتان تأم الآل والأصحاب غرا مع التسليم لا ينفتان لا إله إلا الله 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 العلم والعمل قد حاج جمعا بدا وزيخ ولا شداد أهدا وسهدا بما للعلم والعمل قد حاج جمعا بدا وزيخ ولا شداد وسهدا بما للعلم والعمل قد حاج جمعا بدا وزيخ ولا شداد شريف أحمدنا للقلب أحمد من حماه رب الورى من كل نحيان شريف طيب ودين مقتف أباه في خمعه وأدى في العلم كالجبد نعم الشريف ونعم بدر طلع نورا ويا نعمه من سيد ووليم يا على خير الورى كنتم بآفية ودام عزكم بالرب والجلال سيف النبوة تاج في وجوهكم وصيتكم ظاهرا في الناس كالمثاني يقيم حبكم ما يشاهي كما يرمى عدوكم بالويل والخبر وكل صادق حب فيكم فله من الآيات حظ كان في الأجل
bismillah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin komi gande makko e komi jiirima taw ko affaire jangde yan golle goɗɗo fof enen kadi komi mawni ko ndema tan walla jangde min yiyoma golla omo yiɗi jangde omo yiɗi janginde omo yiɗi janguɗo julɗo fof omo yiɗi ɗum min kay kanko kay ala laawol parti o ala hay ndi ko no wayni ko noon tan way yimɓe fof pade makko a nani min ceeɗo ane kam o wawi gandal minen seedi ka gandal kam o wawi ɗum ewa minenne ko noon tan ɗum huccini amen ɗum holli amin hollami golle goɗɗe fof sowona ɗum a nani seede muɗum ñande o maayi ñooro min mbeɗa wonduno makko l'hôpital o maayi nde o maayi jaami kamle Mouhamadou wul Cheikhna mbimi o natti o yo loote o adde zawiya ɗo a nani buuye hoore buuye Mouhamadou wul Cheikhna ko on wiyami loote min gaddammo zawiya ɗo o ari o juulimo nde o ari ɗon noon almami juma o yimɓe ngari on so haadi ene wuuri Allah yimɓe haadi ngari fof tawdiri ɗo zawi ɗo o juula o nawa mbaɗa duwa yimɓe caaki nan woɓɓe ne mbiya min ka ko nanmi kurɗe woɓɓe mbi hono oɗo saɓanoma tan e leydi ndi hakke nayi walla joyo leydi ndi fof wonano gotum saabu oɗo o ala heedi ga hen walla kam neɗɗo moƴƴo fof mo yiɗi ɗum anani de email mum on fewi deftere walli fof gonno lesde Cheikhu gonno o waɗi inde muɗum kono noon ko almudo Cheikhna ɗum kam woni haqiqa woni ko jogui woni ko gollata kono hay goto añani hay goto biskitani hay goto nefani aɗa faami ɗum gandini sabu ha o maayi ko ni o woori ala fof mbawɗo wiide Amadou Ousmane wi manan lawol ngol ɗo hay ni o wiyani yimɓe fof poti julɓe fof ko gotum o we ɗum waɗi ko Allah waɗi ko kanko ɗum woni ko jagui ɗum woni ko haali ko annabijo haali ko julɓe fof gotum sabu Allah innama al-mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ɗum ko Allah haali kay ngol lawol jaggi kala ganduɗo kay seednima ɗum ɗon so an tan kay a happum walla ɗum ɗo mi meeɗa yiddemo parti walla mi addemo wurade ga walla wurade ga lawol jaggol omo jaggol ha tiiɗi omo semmini hen ngol ko lawol gongol o yeddani o biskitani aɗa faami won koɓe ganda makko joni noon min kam ko wuuri ko e wayno mi aɗa ɗannade sono lawol goto dokkimi ɗon jahami janggoyde aɗa faami nden ari ɗo min Daouda jahno Daouda Siley ko denɗam ɓi bañi ko debbo minen jahno min jeeyi asmanga tawi ko Cheikh Habi janggoɗo omo yahno karta o arti ɗo jamma on wo kalde waɗi ɗo anande ko min haɓirde puccu ngu lanno hiri ko o okkam huuɗo waɗa kanko ha joni taw sertata puccu ngu Allah waɗi waɗa jamma waɗi ɗo o yani hay goto haɓe puccu ngu o fewni kaka gas o okkoymo huuɗo wala ɗum waɗa kaari sella walla ka mbi Allah kaari ka yeehi anani almudo won nawi Oumar minen gonnoɗo almudo nya funnage jeeya guijo anani fin weeru on yo abbo kala gomi jam artu kala mbawi wonde yo yomi artu tan gartu nde gartanmi tawmo wuuro yo Madina Koura on tawmo anani ɗum kam joni a ari aɗa wawi janggude keɓa gandal fof walla aɗa wawi mbeɗa andi Allah wi hakkille aɗa wawi janggude keɓa gandal kono gueɗe ɗiɗi mbeɗa yiɗan maɗe sa yeehi heɓataɗe
ko ɗen gon o meɗa yiyana du'a o ɓe du'a o nena ma an woni mawɗo nena ma ko mawɗo min ko mawɗo on an woni yes less amen sa huppi amen ayto gandal kono ɗon du'a o de sodete de minne min ba salam jaɓi dow seɓɓe hakke yimɓe sappo ene jooɗi Madina Kournaɗo minne so Allah jaɓi wonta ɗanno o wiya mi ƴewa sa ɗannaki hunde fof ma tawma ɗo gonɗa so Allah jaɓaɓe hunde fof gonɗa ɗo aɗa faami nder haw mayimi ɗannaki yami bama ko gotol kawnedi kam to mbaɗi toon lewru gartumi mbiɗa ko ñalawma ko toɓɓe ɗannaki yilloyade hunde ewa caggal mum kadi o nolli kam to gongon mami to lebbi tati gartumi so mi aɗa daw yilloyade hunde wona debbo wona jawdi fof ko ɗo keɓe aɗa faami min kam mi yawani Allah mi yawani du'a meɗa andi ko du'a ko gonga sago Allah sago moɗon komi nden hande mi ɗannaki mi aɗa daw dartoɗe hunde kay aɗa faami ɗo min kam ko ni min baddi ɗum woni hakkude amen ko Allah seedi ɗum anani sago Allah sago mum bawɗo fof tinno rew Allah rew jikinaɗo mum darto du'a o won fof adna ko du'a ɓuuri ñande yen haala kam won fof adna ko du'a ɓuuri du'a ardi kala ko keɓɗa so aldade du'a o ko mere sabi gandal aldal du'a o ko hayni sabi jawdi aldal du'a o ko mere hayni nafata wasi kam min jaggi ha tiiɗ sago Allah sago moɗon anani allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wasiyo kam tan ko dewal Allah waso kala neɗɗo mo yiide waso tan ko dewal Allah omo yiiɗi jangde kadi no feewi jangde wala hen ɗiɗa tati wala hen sakan ewa sago Allah sago moon subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الحمد لله رب العالمين دير أمور من جتري هن الله من جتري هن الله من جتري هن الله دو قول جنة أمين منك عبد الله أحمد عثمان بيتيمي ياكم هود عبد الله أحمد عثمان ياكم هود أنني يوني نون دو جيدة miɗen jettiri hen Allah e nelaɗo muɗum miɗen jetti jinnaɗo amen Diallo o ala ko holli amen sowona taw ko kulol Allah e rewde e jokkere en ɗam ko ɗum holli amen e gandal e muñal minen kadi miɗen ñaagui Allah dewdiral haal ɗo Allah haalni miɗen ñaagui ɗum Allah arɓe ɓe kadi meɗen jetta Allah meɗen jettaɓe meɗen bismoɓe ɓe tinnima goto fof golle mum jiyama golle mum peewi ala fof ko manki hen garɗo ɗo fof ardi ko Allah nelaɗo mum ardani ɗo jawdi ardani ɗo yidde mantede ardani ɗo yidde hunde wona hay hunde sona aldi ko Allah nelaɗo mum joni noon gadduɗo Allah nelaɗo mum mbeɗen dono ɗum kala garɗo yo Allah nawtu ɗum e dow jaam e cellal tawta gureji mum jaam e cellal minne kadi miɗen ñaaguiɓe du'aw min ñaaguiɓe du'aw kadi du'aw kam perdata du'aw kañum woni ɗum ɗo mbuhu ƴi'al addu'a mokol ibadade addu'a ko ɗum woni du'a hono muɗum ala kadi hunde fof keɓɗa sa heɓani du'a ala ko nafata barke du'a tan woni neɗɗagal aduna ko ɗum ɗon aduna kadi ko jiiɗa fof koko gasata ɗum ɗo iwat tan ɗum ɗo lomto ɗum ɗon kadi jinnaɗo min ji Allah itti ɗum ɗo ewa hande ko minen lomti ɗo minen kadi miɗen ñaagui Allah no wurno ha o nooti joomum minen kadi ko ɗum min jiiɗi ko jokkodirmi walle du'a muɗum min jokkodirmi gona goto e dow islam o yonno ko ɗum ɗo haala muɗum hanti ko ni foti joni kadi men ñaago Allah innelaɗo muɗum yidde balɗe moƴƴude bartande ewa e rewde pele jinnaɗo men o nani ko ɗum tan لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم
اللهم سكن صدمات أحرمان الجبروت بأطلافك الخفية الواردة من باب الملكوت حتى نتسبس بأزيال لطفك ونأتسم بك من إزيال قدرتك يا ذا القدرة الكاملة ورحمة الساملة يا ذي الجلال والإكرام. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله. wone ko ceerno Mada en jayɓi ceerno Mahmoudou Almami Jamwil e miñum ceerno Mamadou gonoɗo arde oɗo sa kayne machallah jasallahu khairan en keeɓi udditirde Qur'an tedduɗo o joni noon eɗen gara inchallahu jokkude hante ko foti jokkede hen so Allah jaaɓi machallah ceerno Ahmad Tijani saɗa ɓaadi yawtu gaye Ahmad Tijani Diallo awoyni. الحمد لله رب العالمين لك الحمد يا مولانا على كل نعمة ومن أعظم النعماء قولي لك الحمد يا مولانا لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان والإحسان ولك الحمد على كل نعمة أنعمتها وأحلى المجد والكرم سنوان وغير سنوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe julɓe en jetti Allah jettor mo yetti hoore makko ko adinde hunde fof yettatamo en jetti Allah nemaji makko kubtidinɗi e nemaji keeriɗi en jetti Allah e nema l'islam en jetti Allah e nema liman en jetti Allah e nema ihsan en jetti Allah nde Allah tagi en waɗi en julɓe tawi wona enen ɗaɓɓi tawi gadi wona eɗen kandi hen ala korsa makko e men nde wonno won tagoje tagaɗe ha heewi wonɗe gonani hen julɓe en Allah hawridini en e wonoɓe julɓe ɓe Allah waɗi en ɗum ko jettore Allah mawɗo en jetti Allah e liman en jetti Allah e l'ihsan en jettimo e dendagal moƴƴereji en ñaaguima welu yo Allah yo won e nelaɗo makko cuɓaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wona e dendagal sahabaɓe e rewɓe e ɓen e moƴƴinde ha to haɗa haaɗi ko wona ɗum ko salminde dendagal musidɓe wonɓe ɗo seremɓe men jinnaɓe men musidɓe men wurdaɓe meɗen goto fof salminama inde mum e yettode mum kadi juurama ñagama du'aw dardama yafuya munasaba ko gonɗen e mum ko kabaru ziyara ko julɓe ndenta juurodira sabu Allah hadis muslim mo Abu Hurayra haaltani en wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi waaji goto anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin fa arsadallahu lahu malakan fi tariqi musidɗo goɗɗo yaltino juuroyade musidɗo mum sabu Allah nde o yalti omo juuroyo musidɗo makko wuro e wuro malayika falimo e laawol ardi mbaadi neɗɗo malayika o namdimo hoto paaɗa o wi meɗe juuroyo musidɗam o wi beele holko nawatuma toon beele won ñamande nde o ñamluma e moƴƴere aɗa yoɓoya walla ala o wi ala min jaranmi tan ko sabu Allah sabu meɗe yiɗirimo sabu Allah malayika o wi aywa min komi nelaɗo Allah e ma malayika Allah wi wadde ene yiɗma sabu Allah batte ko jiɗirɗamo sabu Allah ko ɗum ɗo so woodi ko tindini ene tindinna ko mbaɗɗen ɗo ko waɗa ɗo ko hunde moƴƴere ziyara juurogol ne heewi sifaji e nder l'islam ene heewi gardinaji ene toon ko wiyete ko ziyaratullahi ene toon ko wiyete ziyaratu rasulillah ene toon ko woni ziyaratu baytillahi ene toon ko woni ziyaratu mashairillahi
ene toon ko woni ziyaratul ihwani fillahi ene toon ko woni ziyaratul maridi ziyaratu al arhami ziyaratul quburi wa ma shabaha dhalika ziyaraji ene kewi sifa enen en mbaɗi ɗo ziyara ɓurɗo mawnude e ziyaraji so tawi ko ziyaratul ihwani fillah juulɓe musidɓe juurodira hakkunde munen sabu Allah nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ala ukhbirukum o garatami haalana mon bi ahlil jannati fil janna yimɓe bi rijalin fil jannati worɓe on ɓe aljanna ɓe mbi holɓe an o wi ɓen eɓe guuri kono e ɓene aljanna ɓe mbimo holɓe an o wi arrasulu fil jannati wassiddiqu fil jannati nelaɗo nana aljanna siddiq nana aljanna washahidu fil jannati wal mawludu fil jannati wa rajulun zara akhan lahu fillahi fil janna o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne aljanna aboubacre siddiq walla mbiyen siddiq kullu man yasduqu alayhi kalimatu siddiq ala wajhil am kala gonɗo siddiq nde wonno to siddiqiya ko maqama wona alamu shahsin wona neɗɗo wiyete noon ko maqama kala dañƴo oɗon maqama dañan ko wiyete noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne wiya man arada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa al ardi falyanzuru ila siddiq kala jiɗɗo yiide guurɗo ene yaha e leydi he maayiɗo jahowo e leydi yo ndaaro siddiq nden noon siddiqiya ko maqama nden noon o wi siddiq fil janna o gayno wi shahid nana aljanna cahudinɗo suka togoso nana aljanna o wi musidɗo kadi juuroytoɗo musidɗo mum sabu Allah nana aljanna nden noon enen ko mbaɗɗen ɗo ko ganden ko hunde mawde mbaɗɗen so tawi ko immade e gure ceertuɗe e nokkuji ceertuɗi ngara jetto jiyaɓe Allah e moƴƴuɓe Allah e nokkuji moƴƴuɓe Allah e nokkuji waliyaɓe Allah juuro ɗumen sabu Allah lillahi billahi fillah ɗum ɗon so woodi ko dañete hen ko moƴƴere nde wonno woni e diŋire Allah he diŋire ɗe ganduɗa dewal Allah e majje ene sowe ene mawni ene heewi ɓural fawade e jiyaɓe Allah hoɗɓe hen e jiyaɓe Allah wonɓe hen nde wonno diŋire ɓurodirani haydara addanta diŋiral ɓurde diŋiral tan ko jiyaɓe Allah hoɗɓe e nder diŋire ɗe nden noon en jorti oɗo nokku ko nokku jiyaɓe Allah ɗo koɗno eɗo koɗi ha joni ko nokku ɗo Allah reweteno gadi ɗo nokku ɗo Allah kontini e rewede ha joni nokku ɗo Allah noddeteno gadi nokku ɗo Allah jokki noddede ha joni nden noon darade ɗon foofa ɗon rewa ɗon Allah rewda e rewoɓe ɗon Allah ko moƴƴere mere woni hen ñagoɗen Allah kay ko yo Allah fandinan en kono kam moƴƴere kam diwata juulɗo ummo e nokku mum lillahi billahi ara juuro musidɗo mum te tawi ari ko e nokku ɗo kanɗo juurede ɗum ɗon ko moƴƴere ko ɗon haaɗi nden noon yo Allah fandinan en moƴƴere nde ko dañete e juurodiral juulɓe so takkodiri so jiidi wonko dañete hakkunde mum jiyaɓe Allah mbi alliqa'u liqahun kawritangal julɓe so ndendi musidɓe so jiidi ko liqah ko kollodiral wonko jibinta e nder he e mbi mulaqatul ahbabi wal ikhwani khayrun min qira'ati al awradi wal adhkari li anna qira'at al awradi wal adhkari tuqda idha fatat wa mulaqatul ikhwani wal ahbabi la tuqda yidude e musidɓe e yidɓe mun e moƴƴuɓe mun juurodira e muɗum ɗum ɓuri moƴƴude e jaggade kurus mum ne wirde ene wirda nde wonno wirdu so waktu mum ɓenni aɗa wawi yobde wa amma musidɗo ma fottu potta e mun jiida e mun juurodira e mun so ɓenni tan ɓenni wawa yoɓade nden noon enen ko dañƴen hen ɗo ko yo Allah fandinan en ɗum yo Allah hebbinan en hono ɗeɗo dente ha heewa e leydi he e leyɗele he foof Allah akkamen deeƴere Allah hokka en ko woni e ziyara he hay sinno alal aqalli ko ittude mettere wonde hakkunde yimɓe ɗum ɗon alal aqalli ko ɓuri famɗude ko woni e ziyara dendagal ko renti ɗo ko e oɗo saaha e oɗo waktu ɓerɗe ɗe fof ndenti e hunde wotere haqqillaji ɗi fof ndenti e hunde wotere miijoji ɗi fof ndenti e hunde wotere hay sinno ko ɗum ɗo ala ganduɗo moƴƴere mum ɗo haadi julɓe ɗiɗo haqqille mumen ndenta e hunde wotere ɓerɗe mun e miijoji mumen fof potta e hunde wotere ko hunde mawde saka temedde ujunnaji yimɓe fof ndendine e hunde wotere kalimatu shahada kalima la ilaha illallah muhammadur rasulullah ala ko ɓuri ɗum moƴƴude goto fof to wonno to ko julɗo e banggue mum ko julɗo e wuuro munen kono ne wawno oɗo saaha taw wonko jomum hilni ko wona ɗum ɗo oɗo ere mo gonɗen ne wawno tawa enen wonɓe ɗoɓe wonko kilni goɗɗum ko wona ɗum ɗo kono rentinde men enen fof e oɗo waktu e oɗo saaha hiwnir ɗum kanko andi ya taw ko jaam wonande en sikki ala ko jaam wonande men nde wonno julɗo kam Allah waɗanta ɗum tan ko jaam heddi noon wonno julɗo yirata wonno jarabuya ardata julɗo sikka muusa ɗum sikka ko goɗɗum kono noon woyani noon
e ñaaguima Allah Allah hokku en ɓerɗe wawde muñde jarbuyeji ɗi Allah jarriborto en Allah heƴñat ɗum e meɗen wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh eyyi ceerno Bounnas Jabi Diallo bisimilla Jabi Diallo naaɓe konngol mon inɗo kolluɗe en jamma hanki mbalɗen e jaam yo Allah hokku en ñalawma hannde o ñallen jaam mbaɗen e jaam heewi famɗi ko rewa Allah yo Allah jaɓan en ewa ganden noon garɗen ko ziyara noon ko ziyada ko ɓeydare woni hen eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala kala ko ɓeydan en yo Allah waɗan hen barke hunde ko heewata e ko famɗata fof yo Allah waɗa hen barke tan eɗen mbiya bandiraɓeɓe mona fof to immi to no immori ene reeni ni yo hotiri noon ene reenori noon ko musidɓe meɗen Jabi Diallo naɓe neli min gara min kawra hen nde wonno hawride oɗo ñalawma ko malal wonande julɓe fof wonande ganduɗe mo anda fof ko malal wonande en jaam keɓeteɗo hen o yo Allah hokku en fandinde so ɗum ɓenni ceerno Amadou Tidiane Diallo to awoyni yo Allah yommo moƴƴere ko wiye jettu Allah ko eɗen kaani yettude Allah no moƴƴi eɗen kaani yettude Allah no moƴƴi eɗen kaani yettude Allah no moƴƴi Allah tagi en waɗi en bani adama en omo wawno tagde en waɗa en goɗɗum waɗa en bamɗi walla pucci walla geloɗi kono o tagi en waɗi en ko yimɓe eɗen jettira ɗum Allah no moƴƴi ko waɗi en yimɓe ko kadi haaɗani ɗon o waɗi en kadi ummadu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama eɗen mbawno hawrude ummatuji goɗɗi kono kawɗen koye ummatu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama ko leñol nelaɗo kawruɗen ɗon o waɗi en bani adama en o waɗi en leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on wawno wadde en leƴƴi goɗɗi waɗen leñol nelaɗo ngol eɗen jettira Allah e ko waɗi en leñol nelaɗo Allah ko leñol nelaɗo Allah ngol kadi o waɗi hen julɓe o waɗi hen heferɓe o suuɓi en kadi o waɗi en kadi enen kadi julɓe eɗen jettiramo kadi ɗum Allah ko haali ɗo ko eɗen kaani yettude Allah no moƴƴi e nder julɓe he o suuɓi en o waɗi en tijaniyankoɓe eɗen birda eɗen nodda Allah e nelaɗo muɗum eɗen mbaɗa astahfirullah eɗen mbaɗa la ilaha illallah eɗen juula e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon ko ɓuural wonande dendagal julɗo kala والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما ɗum ɗon ko Allah haali ɗum enen ken zakirina en yo Allah waɗa en zakirina en eɗen ñaago Allah tan subhanahu wa ta'ala dendagal gonɗo fof yo Allah hokku ɗum sago hoore muɗum wata en donku no jaaruɗen e ɗeɗo jente kala ko faaɗede faaɗi wata Allah fannan en ha don ken yaade notoyade moƴƴere Allah on calminama on juurama on duwanama on ñaagama duwaw wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha sa wi aɗa limta nemaji Allah ɗi a wawa gaynude a gaynatane noon eɗen jetta Allah zahiran wa batinan ko suuɗi e ko feeñi fof kulen Allah kadi ko suuɗi e ko feeñi fof eyi hamdu shukru ne woodi hamdu wajibu ne woodi enen noon ko hamdu shukru joguiɗen Allah sellini en ene wawno tawa aɗa selli tawa sellani a wawa aɗa yiɗi arde kono a wawa arde en nen o sellini en hokki en coftal arde notade ngal ɗo dental men ɗo wuro Diaka Modi ceerno men ceerno Ahmadou Ousmane Diaka Modi ko gando kadi ko gando naftuɗo neɗɗo wona gando taw wona gando naftuɗo kanko gando kadi ko gando naftuɗo o nafti leñol ngol no moƴƴi yo Allah yommo moƴƴere eɗen ñooga Allah eɗen ñaago Allah yo Allah waɗmo koddiɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko Ousmane Baɓɓonere Babouyel Sambou joom wuro ngo joom galle o kay fuɗɗatno bismo yimɓe uddita konngol Allah waɗi hikka o tawaka eywa alhamdulillahi soka makko kono ɗo joni noon mataw wonɓe ɗo ɓe ko biyete door o hecci konngol wattama junngo mum yo addu konngol ba makko addanno a galle he faade hoɓɓe he faade dendal ngal joni noon door wi ene salmina mo kala garɗo ina salmina ɗum ina bismo ɗum hono no wawno waade noon to waɗi ha joni kala garɗo ari ko nokku mum ari ko galle mum ari ko arande mum ari koɗo foti ar ina bisma ina yiɗa ina yewna ha hande ina mon wasiyi no mbaɗanno ɗen mbaɗen ha noon ha joni hono noon so rentirde saabu Allah
jooɗoɗen sabu Allah gondiren sabu Allah ceediren sabu Allah beela ma Allah du'a o men jaabe ngandon neɗɗo de saɗa mofti fitina walla tikkere walla haaji daagala ɓernde ma sa ñaaguima Allah jaɓata de abada sa felliti aɗa ñaago Allah fittu ɓernde ma ha laaɓa kala baɗɗo mo woni ta aɗa yaafi joomum tawa haaji dagal ala ñaagoɗo Allah Allah jaɓanma kono saɗa mofti tuunde ɓernde ma Allah jaɓata tuunde baɗa moftude fitina ko tuunde mofti moftude haaji dagal ko tuunde mofti yo Allah daɗɗu men yo Allah waɗ ɓerɗe men ɗe ɓerɗe laaɓɗe waɗa ɓernde wootere waɗa ɓerɗe jiɗodirɗe ɓerɗe jiiduɗe e doore ene moon salmini on bismiɗe ɗum ɗon haala muɗum wassalamu aleykum wa rahmatullah e waɗi men musidɗo goɗɗo jantaɗo salmina dendal nga mo salminaɓe omo juuroɓe omo barika omo bismoɓe Allah holli en hikkani yo holli en mo wuuri e dow ko nden ɗo yo Allah waɗ golle men jaɓaɗe yo Allah hokku en hawrude e famodirde e jabanede do wuuji men no salmin dendagal garɗo kayne haala mum jogui tan ko enen tori dental ngal du'aw e yaafoye enen dardeɓe du'aw e yaafoye ha hande en mbayi yo Allah jaabu yo Allah junnu yo ɓooye adde ya rabbal alamin Bullo Abidas tawi eɓe jogui ɗo konngol kala wuuro windago ɗo neɗɗo mum yiya wi mum jiyama dental he won arat ɓe gadda nele won arat ɓe ne lomti won arat ɓe tan ta ka en gari ene jaggi ko en yimɓe jottino konngui wuuro mumen ɗum fof so ala hen kadi ha hande bisimilla moɗon goto fof ko mastata muɗum hakke ko hattani en hatti hen eyyi guiɗo binne naaɓe eyyi ceerno Toksil bisimilla marhaba Mamoun e mbiyat ceerno Pamarel guiɗo binne kay arata yettinande mon ɗo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وكرم ومجد على حبيبنا محمد سيد الأمة سيد الثقلين نخبة الفريقين الذي أنزل عليه إحدى الحسنيين جد حسين وحسن صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن شيخنا ووصيلتنا إلى مولاي جد حفيد رسول الله شيخي ومولاي أبي الصالح شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه الذي نقل كراماته بالتواتر كما أخبر به أزد بن دين في كتابه غبة الناظرين في مناقب الشيخ عبد القادر الجيلاني وقال فيه ما نقل كرامة ولي بالتواتر إلا شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ومقدميه ومريديه إنسا وجنا وبعد معشر الشرفاء أهل النخبة أهل العز أهل لا إله إلا الله وحييكم بتحية الإسلام ألا وحي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قمنا من ديورنا ومن قرانا بسلام رجعنا الله سالمين غانمين بحق القرآن العظيم. اجتمعنا هنا بمناسبة ذكر احتفاء بذكر زيارة جدنا وآلمنا وشيخنا فريد عصره قاضي القضاة شيخي أحمد بن عثمان الفقيد المرحوم رحمه الله تعالى رحمة واسعة. أمطر الله شاعب الرضا عليه وأمطر عليه بمنه وجوده وكرمه. وبعد بندراب جولبه بندراب تدنغل بندراب أهل العلم أهل لا إله إلا الله. قبل دخولي في الكلام أسامه الشيوخ كأديم بدن ناتا اندر حالة نشال ميمي موبي به سيرنا به جننا به خليفة به مبدا يدي نون حنده بندراب بنجانينا كان فرصة سيادا مبدا نياغي بندراب بنجانينا كان فرصة سيادا تشغال ندي منتم اون يافوي منتم نجانينا كان فرصة اودو سانغا سيادا مبله انن جوتنا بندراب به لكي لا تحدث شيء من تركة الشيخ ومن تراثه بل ان جوتنا يمبه به هوند ان غاتاندي تشارنو nde tawde mamen gorko o mbiɗen omo yooɗi mamen gorko o mbiɗen ko gando hakkudere anduɓe
mamen gorko o mbiɗen mo mbaɗɗen ziyara men hande o cheikhna ahmad ousmane ba ko gandu mo ganduɗa gandal makko ene faydini saga makko ene yooɗi gandal makko ene heewi annora waliyagal gandal makko ene heewi annora barke en ñaguima allah subhanahu wa taala en dentiri saabu yidde yimtende yimɓeɓe gurdam makko yo allahu nawnu en faydu makko ya rabbal alamin kala ko mbaweten yewtude hen yo allahu reen konnguɗe men ɗi yaltude ga shariatullah tawa kala ko kalɗen ko masdar mum min kitabillah wa sunnati rasulillah wa ijma'i l qumma wa qiyasi sahih tawa kala ko kalɗen ko ene ruttoɗo en ñaguima allah ziyara ko hunde mawde moƴƴiɓe kaali mana ziyara moƴƴiɓeɓe kaali yimɓe so ndenti so ndu'odiri so jiidi fayida mawɗo ene hen moƴƴere mawde ene hen ko dewal allah manggal so en duttima kadin e ndere ñawoje sariya joyɗe ɗe ganduɗa kala ñawore yiyande e diina islam imma nde woni wajib walla nde woni mandub walla nde woni jais walla nde woni makruh walla nde woni haram nden noon ziyara kala ɗo wawi waɗede ruttoto ko min amril jawas o min amril nad ko wona hunde yiɗande ko hunde daguide e nden noon ndenten saabu allah ndenten micciten julɓeɓe ndenten jangtodiren yimɓeɓe ko nafata diina allah o ko ɓamtata diina allah o ko nawrata diina allah o inchallahu bandiraɓe gacca hakka ene jogui ɗo hunde e manzuma ceerno meɗen ene jogui ɗo hunde e gaccandi ceerno meɗen enen jiiɗi bandiraɓe kettiroɗon bil ibara ɓe kettiroɗon kadin bitta fahumi yidde famde ko ceerno o haalata e mbi ceerno o ko joom qadamu rasikh fil ulum omo jogui felo mango immorade e gande diina allah ɗe ɗum woni sa yeehi to qur'ana a tawan omo jogui toon felo sa yeehi to hadis a tawan omo jogui toon felo sa yeehi to nahwu a tawan omo jogui toon felo sa yeehi to fiqhu a tawan omo jogui toon felo sa yeehi to usulul fiqhi walla usulul hadis a tawan omo jogui toon felo sa yeehi to mustalah al hadis a tawan omo jogui toon felo sa yeehi to tafsir a tawan omo jogui toon felo maani bayan badi arud omo jogui toon felo idan oɗo gandam makko ala foof ko wuuri so wona janngude e janguinde enen jogui ɗo manzum makko mo moƴƴo allah o waɗi bandiraɓe ɓe kettoro saabu allah unwan makko masilatu tahrimi li zawja al masilatu tahrim li zawja oɗo moƴƴo allah ɗum mbiɗen o serata kanko kala saga imma o wallifima imma walla o yimi imma walla o jangguini ɗum tan o fecci gurdam makko o qasma hayatuhu ala dhalik li ta'lifin wa nadmin wa ta'limin oɗo mas'ila ceerno o tinnima hen sanne o nafti o hokki hen dalillaji kala ko haali e nder manzumo o itti e nder qur'ana o itti e nder sunna o itti e nder konguɗi anduɓe allah ulamaul fuqaha wi en ulamaul hadis en ko toon o itti manzum makko o dalilu muɗum ko oɗo manzum jiɗɗen hande ko hunde e gaccandi ceerno o ko hunde e sariya makko beele bandiraɓe gatta ɗum woni faidatun hadihi abiyatu cheikh هذه أبيات نظمها شيخنا المرحوم أحمد بن عثمان به الجاكمودي في مسألة التحريم الزوجة فقال رحمه الله تعالى omo yiɗi saggitinde bandiraɓe ko yowiti oɗo mas'ila ɗum woni so neɗɗo hucciti e joom suudu muɗum o wi joom suudu makko ande a harminima so windani hoko anduɓe kaalingol ɗo konngol won o wi قولهم لزوجة أنت حرام فيه خلاف شائع بين الأنام أي قولهم لزوجة أنت حرام فيه خلاف شائع بين الأنام neɗɗo huccita e joom suudu mum wiya ande mi haari o wi woni e nder ngol ɗo konngol luural caktingol hakkundere windere nde falmalikiyatu salahan nashharu wa an aliyin mislahu qad dakaru falmalikiyatu ثلاثا نشهر وي اندر مذهب مالك او سو نادو وي جوم سودو مون مي حرمني ما كو لولي هن كو وندي تاسكو دي كونغول ماكو دي كو لولي هن اي بي كو ني كال اندو كاوري ادو كو لولي هن وانا وندي كونغول غونغول على اندر مذهب مالك جيدا غول دو دي وي كو لولي هن فالمالكيه
ثلاثا أشهر بلولين وند كونغول نوانا تشارل تاتي أوي وأنا علي جا علي مثله قد ذكروا يقام إجا سيدنا علي قلت أوضو رواية يقا سايوي نيل الأوطار في منتخب الأخبار وما أدي أوضو رواية إمام الشوكاني وما أدي كادو حالتون وند سيدنا علي كرم الله وجهه يقام إمون سنتوي جمسود من حرمي وي أنا وانا أيكو كانتون حالة أجوفتو اندر منظومة كانكو ودي ميدان شارنو أمو يؤسن وحالتا هونس وانا أمو جيدا فوي كونغول مكتون وي وأنا علي مثله قد ذكروا وواحدة بعينة في هاروي عن مالك كما حواه النووي أي واحدة بعينة فيها بهاروي عن مالك كما حكاه النووي وند حرام أو إن وانا باين ɗum kay ko ulama fof ko haw en gonɗen kata giɗan sarhinde ko woni ba inni sabu ko anduɓe goñi ɗo wonde so neɗɗo wi joom suudu mum mi harminima ene wona ceergal ba'in bi aqdin jadidin wa mahrin jadidin wa rida zawja on maana ba'in o wi ngol ɗo konngol ɗum ene wona haram o ene wona ba'in o wi ngol ɗo konngol ɗeggama ga imam malik holto ngol ɗo konngol woni imamu nawawi mi waɗi bahsu ha coodimi muslim saruh muslim o batte ngol ɗo konngol coodi momi garmi tawmi omo addi konnguɗi 14 e batte ngol ɗo konngol imam nawawi oɗo mo jofoto komo ceerno joofi ɗo o wi an malikin kama hawahu nawawi honon imamu nawawi haaldi ngol ɗo konngol wonde ɗeggama ga malik haram o omo wona ba'in ɗum ɗaggama ga malik o wi kadaka qad sahahahu ibnul arabi maliki yankejo o sabu ibnu arabi ko ɗiɗo to banggal tarikh anduɓe to banggal istilah anduɓe sa wi ibnu arabi mo ganduɗa alda e marifa o asufiyul waliyul kamil al qutb o woni ibnu arabi sa wino ibnul arabi bitarif al malikiyi l faqihi l usuli on maana on ɗon sellini ngol ɗo konngol fandur holto darata ɗo sellini ngol konngol fi ahkamihi l muntakhab omo jogui deftere ene wiya muntakhab o sellini wonde haram o ene wona ba'in o wi faqala fi sa'di shumusi fal'amal jara bihi fi maghrabin wa qad qubil abdul aziz ibn abi salmata al-maliki qala birraj'iyya ay wonde abdul salmata woni al-majishin imamul majishin kanko woni coowirteedo abu salmata on ɗon wi wonde haram o omo wona raj'iyya haram o ene wona raƴi ngol ɗo konngol ene jiya e konnguɗi ɗi imam nawawi addi e nder sarha hadis o wonani nder sarha makko muslim non o wi fa qala abdul aziz ibn abi salmata al maliki qala bir raj'iyya wa inna fi sharh al imam an-nawawi li muslimin hadha al maqad qarrubi wa qala ba'd innahu dhihar wal ba'd bil yamin qad ashar والبعض قال هو لغو كالطعام وكالشراب لا يؤدي للحرام وقال أسبغ نجم الفرج أسبغ من غنداك غور مالكي ينكوبي أنوي اللوذعي المالكي المنهج أنك دين حالي إندر مذهب مالك وند حرام إن وانا لغو كفار علىهن شرقال علىهن هاي باتي لكن أنك دي حالي نقول دو كونغو كدين إمام النووي أدي كونغو أسبغ إندر صرح مكو woni kanko moƴƴo Allah omo jokki ha joni e mas'ila haw adda ijtihad makko noon o timminiri wadde ijtihad e nder konngoji ɗi o wi fi sarhi tuhfatin rawahu tanadi akrim bihi min alimin mu'tamadi qala masruqu najdu awza'i kama abu salmata wa sha'bi fa'i zakarahu al-hafid fi diraya hafid oɗo so wirte e nder urfu maɓɓe kamɓe fuqahaw en ko ibnu rushdi kala nde nanɗa mbi zakarahul hafid ɓe muuyi hen ko ibnu rushdi o jangtingol ɗo konngol fi nihayat mujtahid omo jogui deftere ne wiya nihayatul mujtahid ko ɗon woni go jamtingol ɗo konngol kankone kadi wiide haram o way kono lagwu dani way kono lagwu kaffar ala hen woni maana ko yiɗi jofaje ɗo o wi وقال وأن عطاء روي القول به وأن ربيعة كذا فانتبه وقال داود أحد ظاهري جميعهم من أول وآخر فالمالكية لها القول بذا أهل الحديث منهم هكذا وهي أن هي عند المالك يوم كبكدين حال وند حرام أو كدونك أن حديث أن بيت وند حرام أو كلغو ويقول له كونغول كدين أن هي عند المذهب مالك جاك عند أن كبي عند المذهب مالك أو wonde ɗum ceerle tati
en keɓi e nder madhab malik o wonde ɗum ba'in en keɓi e nder madhab malik o wonde ɗum raji'iyya en keɓi e nder madhab malik o wonde ɗum lahu ay ɗiɗo fof o jofma ɗum o adda nassiji mum ɗo woni e nder defte tawete kadi yalla yoɓ o moƴƴo Allah noon o wi nden noon fa batte hoɗum o wi fa hadihi mas'ilatun fi ikhtalaf sadatuna min salafin wa min khalaf ay oɗo mas'ila andu e men luuri e makko batte hoɗum li annaha laysa laha nassun sarih min alkitabi aw hadith min sahih wa darabati aqwalu ahli alilmi wa qala kullun ma ra'a min fahmi on sanga noon ko ɗum ɗaɓɓiti dunke en anduɓe konnguɗi maɓɓe ɗi lutodiri ɗi keewi goto fof haali ko faami ko goto fof haali ko wi ko fa baduhum khafafa badum shaddada wal kullu lima yarahu ayyada ɓe tinni mbi tati ɓe koyfini mbi ko lahu ɓe newni mbaɗi ɗum ba'i ɗum wonta yesta sabu annabijo makhtara fil amarayni illa ikhtara aysaruha annabijo o sumnaka kala gueɗe so wona o suuɓo ko ɓuuri moƴƴude hen nden noon ɗum wi nden fa khudh min al aqwali ma ra'ayta min annahu aqwali ma ra'ayta wal tatruki tashdida fil ifta'i neɗɗo de soka gando kala mas'ila mo ganduɗa ko khilafiya accu sattinade e jettinade wiide ko mbimi ko tan ko ɗum woni gonga ala wana noon haal ko ganduɗa ko so tawi wonko won ton kadi goɗɗum ko windi mbiya ko ɗum ɗo won ko jiimi kono wonko tawete ɗon wi wal tatruki tashdida ifta'i neɗɗo yo accu sattinde e saggitingol wa min ila taysiri bistiqra ya ne oño e rewindade noon lakinnahum qad mar'u tatabbu'a rukhsata kulli madhhabi accene kam hakkede mami jang qasido fa gasede o wi والناس من بين قويب وضعيف وربنا بهم رحيم وربنا بهم رؤوف رحيم ورؤوف والناس يمبه من بين قوي وضعيف وربنا بهم رؤوف ورؤوف فمن فراق البعد لبعد ضرر إن الضرورات تبيح ما حضر أي كادو حال أو يسبو so tawi ene wooda yimɓe wonɗo nde so ndirta haa ɓe nguurda ɓe ngogondira ɓe paamodira so Allah addi fitina hakkundiraɓe ɗemngal makko woowi tan o wi mi harminima o wi sa ñaawi hen tati ana wawi addandemo caɗele nde tawde hankkatine kanko heɓata goɗɗo one kadine heɓata goɗɗo nden noon ƴeewa ko ɓuuri newade ko mbaɗa ɗum ba ina haɓɓiti hakkundere maɓɓe ɗum ko yiɗi jofade o wi fa fi firaqil ba'di lil ba'di darar inna ad-darurata tubihu ma hudira sabu en jangi qaida usul ad-darurat tubihu ma hudira kala ko loruji en daktina ko dagando ko haɗando ko ولم يجب تقليدنا لأحد سوى دون السوي من كل متحد وجاء من قواعد الشريعة الرفع للحرج والمشقة وفقهاؤنا عدوه من أصول معتبرات في شرعنا المقبولة وفي كتاب ربنا وما جعل عليكم في الدين فيما قد نزل وبكم وبكم اليسر يريد الله لا يريد منكم تلاحم أي الذي يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر الذي مو يعني أنكو نوي ندنا سا عندي كو باين أو بري نواد هكو ندر كونغو جدي مبدا نوي مو الذي دون كو مو يعني أن معنى هذاك وي النبي في حديث أري عند حديث قول من شدد عليه شدد الله ربنا قد روى بعثت أيضا جاء في الأثر وفي الحنيفة وسمحة قر جاء وما قد خير في الأمرين إلا اختار لأيسر دون مين ولم يكن إثما كما قد ذكروا وجاء يسر ولا تعسر وفي نوازل الأجهور فليجنح المفتي إلى التيسير ندون أدى اجتهاد مكانكو وي إن الثلاث فيه تشديد يرى تسكت لو اجتهاد شرم أودي إن الثلاث نعود حرام أو تتي وي فيه ونيهن تشديد sattingol yura yama non li annaha batte hodum qadiyatun kama tura ene wawi taji isma o taji hakkunde mankatin nden non wahidatun ba'inatun hiyal wasa haram o wade ba'in o wi dum woni ko hakindi hankatin nden non wa rabbuna man qala birraji faqat neddo non biido ko raji'iyyo walla ko lagu onne kadi newni ha dewti nden non والقائل لا شيء فيه يسر حمدا لربي اولا واخرا ɗo woni ijtihad makko mo waɗe dow oɗo masila yo Allah yoɓma men gorko o moƴƴere yo Allah yoɓma men gorko o moƴƴere e ñaaguima Allah subhanahu wa ta'ala omo jogui ɗiɗo qasdaji ko heewi kala masila mo garda tawan omo jogui hen fel wayno musafahatu en
o yimi ɗum ko nande ko wayno bid'a kadin feccude bid'a wonde ko fecce joyi feccere o addi hen qasida ko nande mon ko nande ɗum e ñaguima Allah gurdam makko ɗam o acci ko caggal moƴƴal o acci yeeso moƴƴo o gollani yeeso yo allahu newnamo to yeyto ya rabbal alamin ngam barki oɗo so Allah jaaɓi oɗo beytuji ma en mbaɗa hen sarha duttan kadin mbaɗen ɗaɓru sakto julɓe naftoro so Allah haaji wa akhiru da'wana bi tawfiq rabbina an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa karrama wa majjala ala sayyidina wa habibina muhammad bandiraɓe gacca hakkede haala ka juuti noon ɓe gacca hakke mi ɓurtini misgaji min gacca hayyakumullahu khayran wa barakatan ma al kamali Allah tabaraka wa taala yo yoɓ ɗeɗo golle wondude e barke alhamdulillahi rabbil alamin kalmo haali ɗo konngol moƴƴol yo Allah yoɓ ɗum kadi yoɓat ceerno mo jooɗin ɗo jonde muɗum ceerno Ahmadou Ousmane ko heewi ene soome makko sac noon so heewi sac so heewi koko rufi ko tan yiyete ko heddi ko koko ñowti nder kala ko jiɗen ɗo e makko ko heddi ko ɓuuri ɗum ko noon Allah waɗiri ñooro ne heewi gure mawɗe kono hono ko golli ko jaaha moɗi koye gure pamone e nder ñooro jeeya kono noon koye gure mawɗe e nder ñooro jeeya holko mawnini jaaka moɗi gandal saggere ala ɗo en kaali hanki jaaka moɗi jeeya o ko jabbaru kaafo o ko kaafi miimo o ko mo izu waaw o ko wahabu deelo o ko diinullahi fi jaaka moɗi kala ko Ahmadou Ousmane namdetono hanki Ousmane makko ene namde kala ko gollatno hanki Ousmane makko ene golla min mi meeɗa yiidemo komi almudu makko mi neftormomi tigi tigi mi haali ɗum ɗo hanki giɗimi hebde deftere makko ɗo yimata cumoje ɓuurani temedere e 14 ɗo ko Amadou Houray to Touru Gomme o hokki hem jiimi hen almudu noon so ƴoƴi almudu binde ne ƴoƴa almude ne fuye noon almude ne hangue kono so yaha binde ma ƴoƴi mbimi ceerno Amadou min noon mi feliti yaade jaaka modi mi dañi ceerno o yala o yalti aduna kono mbimi rewino jaaka modi holno garmi e jaaka modi uddutal juma bullo abeydat on juma ɗimmo o garmi ɗo mbalmi ɗo kono komi koɗo e leydi he mi anda ceerno Ousmane no feewi koɗo ko gumɗo mbalmi ɗo pinmi jaami ne jiimi deftude mbimi arta gartumi calminimo min jiimomi min kaldi no feewi ne garmi mi aadini Allah mbimi ndeɗo deftere somi naati gallo to mi yimat dan dow garmi ɗo ko mbiɗa yima tawmi ɗo ceerno Ousmane jooɗi hay kanko jiiɓi o ronki andu ɗum holko woni kono min wonko jiimi koto ƴal mum ene seedi mbeɗa yaltine jeyge e juuɗe koye deftere he kemmi ɗum cafata goto ene wiye Cheikh Mouhamadoul Fadil Haydara ko ferenne o jooɗi kanko hollimo on sirru e defte he neɗɗo jogo ko anda noon kono e nder hen o andinimi ferenne o jeeya nde jibammomi o woyi o ami o naayi o woniri Allah o ko waliyo Allah o ceerno Ahmadou Ousmane gueɗel gotel omo jogui ɗum kala ceerno mo janggi so yeehi ceerno woyan almudu muɗum yeehi kono kanko Allah ne hokkumi sirru o ala sunna wonde o ala ceerno omo jogui hade makko yaltude ñooro taw o muti o gayni e hamahullah ɗum koye gorago jeeya almudu yo jogo fimde almudu yo jogo liman almudu yo wona haari hayso hendu ari taw weɗotako almudu oto wona wiro so hendu ari weɗo woto won ndondi so tooɓi momto ala kanko fimde haari o jogui sallallahu alayhi wa sallam yaqul alhayaw wal iman qurina jami'an fa ida rufiya ahaduhuma rufiya al akharu gacce e limanagal wondi so gueɗel gotal yeehi tan guel yahat e nder hen alhamdulillahi rabbil alamin ɗo yimi asmaul husna ɗo yimi saɗa ɗanno dalta galle ma hadma yaltude jangga ɗo yimi cumoje qouran ɗum ne inde Allah ko wawi ɗum ko kono noon kalkene tawetno e makko ene ɗo o ceerno Ousmane makko waliyaɓe Allah jimi mbi heewiɗo damguel ne mena ene haaɗi yimɓe ɗanade tukkal ngeloɓo ene juusi ene deeƴi rumbani kala ɗo tawɗa Ousmane mo Amadou Ousmane ene ñuubini ene deeƴi aɗa andi ngeloɓo e damdi
damgel ko ɗelto humam ɗo joni e galle he yimɓe fottinan damdi ari menan ngelawba ara jamma ene waɗi ɓakkere ene waɗi ɓawɗi ene deƴƴini so ngelawba hirtama ɓuuri hewde tew ngelawba ɓuuri wawde rimdude ngelawba ɓuuri wawde waɗɗade ngelawba ɓuuri suude ɗonko kono ene deeƴi woni Ousmane Mouhamadou Ousmane o roni baabo nder o roni baabo bowol jettanala hay goto hattaki Ahmadou Ousmane kala ko wonno e makko ene ɗo ɗum woni ko jinnomi haalde min to banggue leydi ndi kala teerɗo mo ɓurnomi naftorade omo jaa hen mi yani meeɗa yiide mum ay ko kalami ɗo ko joni so ɓii ko haali wiyamanti bamum so almudo makko haali wiyamanti ceerno muɗum so koddiɗo makko haali wiyamanti koddiɗo muɗum so bandi ko haali wiyamanti bandum hada wassalamu aleykum e raɓɓiɗinade tan e wattande yimɓeɓe eɗen mbiya yimɓeɓe assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini dendagal julɓeɓe foof en calmini kala garɗo ɗo kala seeremɓeɓe e almuɓeɓe e moƴƴuɓeɓe fof en calmini ɗumen en calmini ɗum calminadu l'islam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kala ko haalaɗo ene wayno haalama kala ko yiyaɗo ene wayno yiyama nde tawno noon woni ɗo tan ko goto woni ɗo tan ko jeyaɗo Allah o woni ɗo tan ko neɗɗo Allah o woni ɗo tan ko moƴƴo Allah o moƴƴo Allah noon jeyaɗo Allah sa are mum tan ma raaɓe kala ko neɗɗo konngol haali ɗo haalirani wawde haalde haalirani gandal ala ko mo tawi ɗo o ko ɗum haaldata haala mum nde tawno noon anduɓe mbi innamal mar'u hadisan ba'dahu fakun hadisan hasanan liman wa'a ay kanko ceerno Amadou ko hadis moƴƴo ko hadis tan ɓewɗo goni andi Cheikh Oumar meeɗino wiide mayata e mbimo amate wona Allah wi kullu nafsin za'iqatul mawt wona Allah wi o yimino konguɗam ɗi e ballam ɗe mayata ceerno Amadou Ousmane en ɓe mayata ha hande konguɗi ɗi nana kaale balle ɗe nana jiye yimɓeɓe nana naftoromo naftorimomo gurdam makko naftorimomo kadi e mayde makko e konngol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi hayati hayrul lakum wa mamati hayrul lakum tawde kamɓe noon koɓe warasatul ambiyayi ha hande kamɓene gurdam mabɓe nafi ɓe nafi yimɓe e gurdam mabɓe e mayde mabɓe kadi ɓe nafi yimɓe ha hande koye nafoore mabɓe tan jaaɗen ɗo to banggue gandal to banggue needi kala neɗɗo kam so tawi ka almudo jiɗɗa ko hirde jiɗɗa ko ñemtinde jiɗɗa ko darde sa daari ceerno Amadou Ousmane walla a daari galle makko a daari ɓesgu makko tan heeɓi ko kirɗa ko ɗum ɗo woni ko darete ko woni ɗo foof ko gueɗe ɗiɗi woni ɗo ha gueɗe tati goni ɗo woni ɗo ko needi woni ɗo ko gandal woni ɗo ko barke ɗeɗo noon gueɗe goni alhaali o ay ɗo needi woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi addabani rabbi wa ahsanu ta'dibi Allah ne'i kam moƴƴini needine ɗo gandal kadi ene ɗo gandal Allah wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wiya ko addana pop adi wiyede ko iqra bismi rabbika yo janngu taw ko yo janngu gandal jangdene ɗo ɗum woni ko woni ɗo jangdene ɗo en mbi ɗum noon so ɓenni barke ene ɗo hunde so duumima tan ko barke woni ɗon hunde so ala barke duumatako ay ko barke woni ɗum woni ko duumiɗo ko heddi ko oɗo kay eɗen ñaago Allah tan yo Allah hokku en naftorade gurdameje meɗen coomo gurdame e gurdam makko ɗam gurdam men soomo hen nde tawno moƴƴo moƴƴinan tan sa are moƴƴo tan a moƴƴan sa ari ɗo moƴƴo woni kadi a moƴƴan e nder moƴƴere mum nde ewo ha hande tan ko yidde tan weddade hen leggel mum tan so tawi halfuraɗo mbi sa tawi maayo ene huɓɓa aɗa jogui leggal ma weddo hen tan jappila kono wona hay sa weddani koko huɓɓata tan eɗen gardi ɗo noon e musidɓe meɗen e musidɗo meɗen kadi goto mo ganduɗa ala ko garannoɗo tan daima meeɗa luppu ceerno Oumar ndulla haɗimo arde de ko gantu won denɗi ko e natti e askida ko ɗum haɗimo arde min goniri arde min kaldi e mara ko ɗum haɗimo arde eɗo madoga ɗo motoji ɗiɗi perodir ɗon o hawri hen eɗo denɗi ko hawre lajjal ko ɗum haɗimo arde
eyyi ɗum ɗon omo salmina dendagal julɓe ɓe fof omo yiɗno tawtore joni noon min gari min lomtimomo wonande e garal makko min gardi kadi e jowuro amen biyeteɗo Sada Sy Allah addimo ɗo min mbimo yo ar o ari kadi kanko ne yidde yiide dental ngal o barkinorade dental ngal min mawniraɗo amen Seybane Ba on Allah addi ɗum min gardi e mum kadi onne kadi hitande fof ne heewi arde ari ɗo kadi almameɓe korkaƴel e mawɓe korkaƴel min mbaynimaɓe e fajiri he min mbiya min jiiɗi tawtorede hen ɓe mbiya ɓe duwono en aɓe ñaagui en kadi duwaw eɗen ñaagui Allah tan yo Allah hebbin dental ngal yalla ɓoynu ngal ɓooyanne sibu ko Allah woni ɗon ko woni Allah ɓooyan tan woni ko ɓooyata tan koko wona Allah yo Allah hawrdin en sawabu bijayi sijidi assalamu aleykum wa rahmatullah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الغر الميامين وصحابته المخلصين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان أهل لا إله إلا الله أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بنرابي شغل انجتي الله سبحانه وتعالى انجولنا لارمكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولي الله يوان إصحابا بمكو تدوبي دندانغال كلا جولبي تنغوني إن ياغي ما الله مجر الله نيو الله بيدن en darima ɗo darde ko ganduɗa ko darde nelal banggue miñiragal e banggue almudagu immorade to wuuro meɗen awoyni sikki ala so tawi ko wiyide yo yewte gandal en tawi ɗo musidɗo meɗen miñi meɗen ceerno Ahmad Tidiane Diallo yo Allah yommo moƴƴere wonko yewti hen inchallahu taala en mbimo yo Allah yommo moƴƴere alay saago noon sa nelama tan jettina nelal ngal kono noon so tawi ko konngol banggue haalande en jononomomo saabu sikki ala julɓe so jonodirani tan wonko woni ɗon eɗen ñaagui Allah yo Allah dandu ene ɗum enen kam sikki ala to wuuro men awoyni to neɗɗo goto so darima o haali konngol awoynoyaɓe fof keƴama kasi kono noon jaafoɗon hen no feewi nde wonno en tawi ɗo konngol ngol kono noon ne wayno to banggue jettingol calminaɗi ɗi tan ɗum nde jiɗɗen rewde hen alhamdulillah enen jinno ardude e mawniraɓe ɓe e jinnaɓe ɓe kono noon hunde foof koye magadirullahi yahata sikki ala koddiroji Allah ko kañum tan jolata mawni meɗen ceerno Abdoullahi lawol fi'imo faade Bamako e subaka he o dawani toon eɗen keddino ardude e seereɓe men teddude ceerno Seydi Sy e ceerno Ousmane mo Baba Adama Ba on ne kañum ne sankare ne waɗi to ñoroto hono ceerno Aliou Sewne Allah yurmomo yaafomo sohnaji makko ne sanki toon kanko no hawri e nden wirrinde ceerno Seydi ne kañum ne gantu heeɓi ɗum yamiri am noon yomin gar mi arda e ɓi miñi ko goto min gara lomtade ɗo yettade dental ngal guila to khalifa o ha e dendagal julɓe ɓe ɓe mbi ɓe calmini dental ngal foof sikki ala ɓe gono ardude ko dental e délégation mawɗo min hooram kam mi meeɗa yettade ɗo sowona hikka kono noon ɓe gono ko arde délégation mawɗo kono noon hikka lonjuruji goodi eɓe dardi hen khalifa o yaafuya e dendagal julɓe ɓe foof ɓe mbi ɓe calmini julɓe ɓe foof salminanu l'islam eɓe gondi e julɓe ɓe to banggue terɗe e to banggue ɓerɗe sikki ala eɓe tawa ɗo ɓe calmini salminadu ni immi e almami ceerno Moustapha Ahmad Aliyu e naybeɓe makko e dendagal dental ngal ene wondi kadi e jowwuro awoyni e dendagal conseiller ji muɗum e dendagal rewiniɓe ɓe foof ɓe calmini ɓe duwima ɓe ñaguima duwaw eɓe ñaagui Allah en tawanoma rawane en tawama hikka yo Allah hokku en tawede mo wuuri eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓeydu moƴƴere nde ko adi foof sikki ala calminali ene gimmoro e faade e sharifaɓe ɗum woni ƴiƴam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ƴiƴameje makko ne ɗo e dental he eɗen ñaagui Allah yo Allah jundu gurnameje mabɓe sikki ala tawede ɓe e dental ko jaam ko moƴƴere ko ɓeydare wonande en jimowo goto ne wiya ya ala bayti rasulillahi hubbukum fardun alayna fi lqur'ani anzalahu yakfikum min adimi lfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu sikki ala e ɗum ɗo ko wasu mawɗo ko Allah adi haalde ɗum ala fof ko yiɗi sowona jiɗɗenen mo galle nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam qur'ana noon eɗen paami qur'ana haalata sowona hunde nde ganduɗa ene wona fardu
kala ko qur'ana haali wonti wajibu e dow ma wadde hunde nde sikki ala Allah yamiri ko yen jiɗanmo galle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e kamɓene yoɓe jogo ɗon wasu ɓe jogongal teddugal ɗum ko wasu wonande ɓe sabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah ne hokkimo sa juule makko a yettimo kanko Allah subhanahu wa ta'ala a juulade nelaɗo Allah wi haaju ala e ko kalɗa e mum ko o wi sa haalimo haal nelaɗo makko o daka ɗo Allah haalete noon wonde kaaleɗa ɗon an daka ka joom ɓural ka joom teddugal ɗum ko wasu wonande ɓe kamɓe galle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo Allah junnanɓe ɗum e alhamdulillah eɗen mbawi wiide oɗo jiyaɗo Allah enen dariɓe ɗo ɓe ke e taniraɓe walla tanum taniraɓe makko jeeɗen sabu en kawrani e janngingol makko walla sen kawri tawa eɗen pamɗi kono no seeramɓe ɓe mbini yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe jangtima ɗo ɓuure makko ɓe jangtima ɗo ko wallifi e ko yimi sikki ala ɗum ne holla holko o wonno daka sa darima ɗo aɗa wawi jangtademo kala no pamɗirɗa duuɓi e sa yimo e sa yiyanimo foof wonko mbawɗa haalde e makko ɗum noon sikki ala ko jobdi ndi ganduɗa ko Allah wiyata inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin ko ɗum wonata ndi jobdi sa moƴƴini tan aɗa wuuri hande yo a maayi hanki yo a maayi duuɓi temedere yo mbayɗa ko wayno ko hande aɗa tawa ngati ceerno Yaguba haali joni neɗɗo mo ganduɗa jaaɗo konguɗi makko majji golle makko majji firti ko gueɗe ɗiɗi suwa o gollano walla ala ko golli ko moƴƴano kono neɗɗo gollata ko moƴƴi fewnata ko moƴƴi saka ko faati nde e jangguinde deftere Allah subhanahu wa ta'ala e jangguinde ɓiɓɓe julɓe e andinde yimɓe moƴƴuɓe e andinde yimɓe nelaɗo Allah on batte caggal muɗum majja ɗum wawata gasde ko mustahil oɗo jiyaɗo Allah o jiya ko e labaɓe e leydi he suɓaɓe e leydi he ɓe ganduɗa kadi ko farnorteɓe e leydi he ala ko hokkiɓe ɗum so wona darde mabɓe e deftere Allah e yiddeɓe kadi moƴƴuɓe e moƴƴinde Sufyanu Zawri ne haala o wi innana nuhibbu illam nakun salihina fa innana nuhibbu salihin hay sinno men ganani moƴƴuɓe men keɓani wonde moƴƴuɓe minen kam meɗen jiiɗi moƴƴuɓe ndaka mo yidde moƴƴo nde ko ɗum hokkatuma ko moƴƴere nde ko ɗum waɗatuma ko heɓde ko jiɗɗa ko sabu a bada moƴƴere wawa wonde gaga moƴƴo ala ma moƴƴo wooda nde moƴƴere wooda moƴƴere tan wawata yaade gaga nde heɓani ɗo nde woni nde wonata noon ko e moƴƴo e moƴƴindo e jiɗɗo moƴƴude ɗum waɗi jimowo goto ne wiya usurud hadisa salihina wa sammihim fa bi dhikrihim tatanazzalu rahmatu wahdur majalisahum tanal min barakatihim wa quburahum zurha iza ma matu jimowo goto ne haala o wiya yewtere affaire ɗum woni moƴƴuɓe haal moƴƴuɓe jangtoɗa moƴƴuɓe gueɗe moƴƴuɓe gona e wondude moƴƴuɓe toujours yo ɗemgal ma won e haalde moƴƴuɓe e yewtirde moƴƴuɓe e yewtere moƴƴere so tawi aɗa jokki ɗum aɗa wona ɗum o wi ko haalde ɗum nde koye nder he keɓata jaam koye nder he keɓata moƴƴere kala ɗo nanɗa dente mabɓe kala ɗo nanɗa ɗum woni eɓe goni so haɓɓante puccu so yahante mobile so yahante koyɗe tinno wata am wata raɓɓiɗino ya ko moƴƴere ma woni hen ɗum woni wahdur majalisahum sa yeehi tan ma heɓ barkeji ɗi ganduɗa ɗi ene keɓo e moƴƴuɗo ko heɓete e moƴƴere ko ɗum foof so luppima a yiɗino yiidemo a yiyanimo a yiɗino joddade makko a joddake makko a yiɗino gollidirde makko a gollodirani e makko ɗo tawde o sankima aɗa andi qabri makko to woni ya juuroɗa qabri makko ya juuroɗa qabri makko keɓa barke duwawu omo yiɗi duwanede kanko hoore makko ɗo woni ɗo duwanoɗamo kadi jokkoroɗamo faade e Allah subhanahu wa ta'ala saabu eɗen gandi sikki ala jokkorade e moƴƴuɓe ɗum ko wajibu e neɗɗo wona wonde ko yimɓeɓe mbiyata ko ala hakkude me Allah tan ene wona kono a tardan a hiran so neɗɗo immima ɗo ene yaaha Bamako an aɗa yara oto kanko omo yara koyɗe onon fof ko lawol Bamako nanguɗon so tawi o gañaki walla o mayani e lawol o yettoytu
kono noon an jaaɗo mobile o e kanko jaaduɗo koyɗo o beele oɗon jettodo e ñalawma goto walla e heure goto beele kadi hay sinno on jettodima e on heure beele yettogol mongol ene wona e banggue foftere e nema wadde wona gotum ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah ne haala toon hadisul qudsi o wiya so tawi ɓe konki kala damal ɓe giwri e kala laabi ɓe gimmima eɓe pay e yam min Allah subhanahu wa ta'ala so tawi ɓe ndewanema an nelaɗo Allah mi udditantaɓe eteɓe jettotakomi daka andi rewde e moƴƴo ko moƴƴere wonandema ko heɓdema moƴƴere ɗum noon eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydanen ɗeɗo dente ɗiɗo moƴƴereji ɗi naneten girboɗen jehen wallahi so neɗɗo andanno ko dañata hen taɓande walla ala jaam e ɓuural ko dañata hen ko kala to ɗum wawi wonde a amanta ɗum eɗen ñaagui Allah yo Allah hokku en wonde softanoɓe ɗum kamɓe jiyaɓe Allah ɓe moƴƴini gurdam maɓɓe jooɗi ɓe pewni ɓe moƴƴodiri e Allah ɓe moƴƴodiri e tagore Allah kadi Allah moƴƴaniɓe nana waɗiɓe to moƴƴuɓe maɗete eɗen ñaagui Allah yo Allah juudanɓe ɗum yo Allah ɓuɓnu terɗe ɗe eɗen ñaagui Allah yo Allah hokku en moƴƴere nde no ngollo konngol ko konngol awayninaɓe e dendagal kala mo ene fina toon ɗum ɗo wonno ko min jinno yettinde en wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fof ne cellira sababude muɗum eɗen ñaagui Allah kala e men garduɗo e ñaw yo Allah sellin jomum saabu barke ceerno e barke sharifaɓe ɓe kala garɗuɗo ne wonde miskinagal yo Allah ittu miskinagal saabu barke ceerno e barke sharifaɓe ɓe kala joguiɗo haaju daguiɗo enen fof e jomum yo Allah humtan en haajuji men saabu barke ceerno o wi ashaba ilmin suyufa ddini man bihimu simal huda zaharata fi sirri wal alani ɓen seerenɓe ɓe ganduɗa koɓe jomiraɓe gande en koɓe jomiraɓe mana silameji diine ɓen ɓe ganduɗa maale peewal ene feeñi e mabɓe ko suudi e ko feeñi lakum fasahatu sahbanin bila jadalin wa laysa fikum fatan yunma ilal lakani oɗon jogui fasintagal sahban abni wa'il o sahban abni wa'il kanko adi wiide ɗemgal arab amma baadu nangude sawru wiya amma baadu kanko adi haal ɗum ɗum addanimo wiyede fasahatu sahbani ceerno amadou ousmane ne hulɓini kanko ko waɗi ko almudo puɗɗotoɗo sa jiimi hen ene newanima ceerno jettiɗo kaldi e jangde sa jiimi hen a tawata hen ella a ɓeytorto kanko Allah hokkimo ko watta ko ne laaɓi ene rawni kadi ene waɗi fayidaji fof kala ko jiɗɗa aɗa tawa hen aɗa faama hen balaga aɗa faama hen mandik aɗa faama hen usul aɗa faama hen dendagal fannuji ko jangguete fof ene nder konngol makko gotol o wi walaysa fikum fatan yunma ilal lakani ñondo ala e mon onon fof kon wawɓe haalde man kana jahilakum falyati sahatakum yaral haqiqata duna sakki wal mayani o wi kala mo anda on yo ara e dinguire mon seerenɓe o haalata ɗo ɓe o wi yo ara dinguire moɗon maw yi ko haali ko anda ko sikki ala hen fenade ala hen walla aw yestaki dama an kala gullitoɗo ɗomka saabu gandal ne yiɗi ɗomɗidde gandal yo ar e hadara moɗon bi mahdiri wan o heɓan ndiyam laaɓɗam car haali minal asani tawa ndiyam ɗam ne yeewi e tuundi tawa ndiyam ɗam tuynani tawa ndiyam ɗam ɗam jiyan ndiyam saltiɗam taw ko ndiyam mana ko wiyete eau potable ndiyam laaɓɗam car cenniɗam aw innahu muskilun ayatuhu ugdatuhu yaati ilaykum yara faydan bila musuni walla kala joguiɗo caɗele ene ronkin ɗum e fiɓde mum yo jomum ara mon joni joni o yiyan mana faydu tijaniya walla o yiya faydu ahmadiya bila musinin tawa duule toɓani dow hoore makko heɓa ɗum joni joni wa za shahirun ɗum ɗo ne lolli ladal aqwami jumlatihim dennagal mabɓe fof ɓe o haalata ɓe o yi sakakata bihi ya sahi fam tahini o wi sa sikkitima ko haali ko ya jarribu ya humpito la harwa innala ilman man talammada lil hibri alladi sara yuda atabi assunani o wi hawnaki so tawi heeɓi gandal almudo ceerno mo ganduɗa dewɗo e sunna annabijo sa rewe mum a heeɓi gandal hawnaki al alimi gando al amili gal gondirɗo al alimil amili al allamati kewɗo gandal al wari gaynitiɗo al abidi dewɗo Allah azzahiri duuɗiɗo al mawsufi bil lasani ciforaɗo fasintagal fa huwa al khidamu alladi yurwi liman waradu an tumlidil baharil wurdadi ka sufni kanko woni mbarodi mawdi kaara e sire ɗomɗitinowo kala jolɗo e ɗeɗo maaje jiɗɗo yarde omo wayno laana ndiyam ni o taccimma
to jiɗɗa fof jaha ya sara tan wajibun fillahi hubbuhumu ra'akumullahu fi sawni bila mihani o wi e hemon hohoɓam ɓe ganduɗa yiddude men ko wajibu yo Allah reen on yo Allah suuron bila mihani ko alda e caɗele o ceerno o faliti hen ko ceerno Ahmad Tidiane mo Fass on ceerno Ahmad Tidiane mo Fass kanko e ceerno o Ahmadou Ousmane rahmatullahi alayhim jamian ɓe bindodiri letteraji hen goɗɗi ko sinuji tan tawa lettre o fof ko sinuji ɓoli ɓe bindiri letteraji taw ko sinuji tan sin toɓɓuɗo ɓe bindiri letteraji taw ko saduji tan ceerno Ousmane holli kam letteraji kanko ceerno Ahmad Tidiane Fass kamɓe gardi e ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiwa ñalawma gooto pullo gooto fulɓe ne jogui gandal pullo gooto ene jooɗi sere ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiwa o wi ceerno o wi naam o wi hannde a heɓan almuɓe ɗiɗo o wi ɓe fof koɓe tokaraɓe ma o wi gooto ñamdane ma gooto ñamdata e ma o wi kamɓe fof kala gandal ko joguiɗa ɗo fof ɓe nawtan ha laaɓa kala gandal ko joguiɗa ɗo fof ɓe janggan ha laaɓa ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiwa heɓino ɗum e ceerno mum kamɓe ɓe keeɓi ɗum e ceerno mum hawo ceerno hamme Baba Talla wi ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiwa kala ko janggunomi ilmu zahir e baɗini mi jangguinima heddi ko cefi ene ɗo komin fulɓe amin jogui cefi ar mi jangguima cefi kamɓene ɓe keeɓi ɗum e ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiwa ceerno Amadou Ousmane Diaka Modi e ceerno Amadou Tidiane Fass Madina Gounass alhamdoulillahi rabbil alamin o mantiɓe ɗo no feewi o wi kanko noon ceerno Ahmadou Ousmane o mantiɗo kamɓe seeranɓe ɓe kalɗen ɗo ɓe jaɓandeɓe noɓe jaɓaniri moni kamɓe kanko ne mo jaɓaniri ɓe noon eyo o jangguidi e mabɓe o dañidi e mabɓe hoolare mawde hay ceerno haadi Ahmadou Muntaka oɗo o jangguidi e mum kanko ceerno Ahmadou Ousmane kamɓe jangguidi usul deftere wiyetede maraqi suudu fi ilmul usul deftere nde hoore mum kanko jeynalo kono nde heddino koye juuɗe ceerno haadi ceerno Ousmane haalni kam ɗum nde ceerno nde woɗi deftere makko diya ul gasaqi nde kanko ceerno o nawi o holloyi ceerno haadi o wi on jiimi hen ceerno haadi o wi sa jiimi hen sa tawi ne feewi ewa dokkita kam sa tawi feewani gartida kadi mi loota sa tawi ne feewi mi hokkaɓe ɓe muula ayi gotoɓe fof ne yiiɗi goɗɗo on gotoɓe fof ne hooli goɗɗo on gotoɓe fof ne woni ko kono hay gooto e mabɓe añaani goɗɗo on ni moƴƴinoɓe ɓe ko ni mbayi hakkude mabɓe e Allah hakkude mabɓe bandiraɓe hakkude julɓe ko ni wayi ñande mum o wi ceerno haadi o wi awa wonko keɓɗa noon kono andu noon a suwa taw saabu mamma gorko gilaw fuɗɗaki wadde jihaadi ñande fof omo ñammina temedde joyi la al subaka temedde joyi la al kikiɗe ɗum ko gilaw fuɗɗaki wadde jihaadi o wi ceerno haadi tinno noon no feewi aɗa heddori ko heewi o woni ceerno Amadou Ousmane Diaka Modi rahmatullahi aleyhi ko gorko jiɗɗo gandal jiɗɗo kadi almudo kuññotoɗo min woni ɗon e goɗɗo Amadou Kunti minen gondunoɗo ceerno Amadou Kunti Ba taw min wonmi ko woɗɗi e nder zawrak omo daara warde zawrak somi ari ɗo ñande o heeɓi jangguinde kam kanko ceerno o jangguina kam ñande o heɓani jangguinde mo wiya kam yaato Ousmane wiyamma o wiya kam yaaga Ousmane wiyamma so ceerno Ousmane jangguini kam somi hooti ɗo min jippino ɗo ko gorko mawɗo goto moƴƴere wonno ɗo min jaati kam ko Modibo Ba ɗo e wuuro he gorko mawɗo onon ko ɗo wonno mo ɓi gorko ne wiye Mouda Atalla ɗo ñande min keeɓi o jangguina kam ñande o heɓani mi yaato ceerno Ousmane somin kooti ñande wotere noon mine Amadou Kunti min gari o jangguini Amadou Kunti o wi kono min jimmi noon ko kuñƴeɗa o wi ceerno min mbeɗa huññi noon o wi ay kono darnɗota min kooti noon min jetti tan o neli suka o wi on ceerno wiyata o wi mbiɗa aɗa huññi o wi haata darsu jannguɗen joni o haali darsu o haali ko rewi hen ko ceerno weltino feewi awa watti hayso tawi ceerno haɓɓi sarate mum ene yaaha jokkoyde endam ɗo yahata fof mawo jangguina hayso caggal wuuro to min tawyammo toon o jooɗo o winda o toɓɓa o jangguina min o gayno yaha e haaju makko no foti yidde jangde rahmatullahi aleyhi eyyi ɗum ɗo noon alhamdulillahi nafoje kewɗe en keeɓiɗo fatawaji kewɗi en keeɓi e makko kanko ceerno Amadou Ousmane ene jeeya hen so yimɓe juuli gayni duwima mbeɗodira juuɗe hay hunde ala hen kanko saggiti ɗum nasifi baɗɗo sarhinɗo Mouhadinil Moustafide o haali o wi wonde
sana taw ko caggal wasifa yimɓe kanani weɗodire juuɗe kono ɗum ko konngol ceerno haali ɗum o wi konngol gotol rewetaki tawa temed ɗiɗi konngol ne woodi toon ala ko gotol rewetaki o wi wa alam akhi inkaru kal musafaha bada salati min usurin wadiha li annaha min bida'in jaidati tanfili ma fi lqalbi min daghina o wi wiidema woto neɗɗo weɗɗo neɗɗo junngo kala mbawɗo saggide ɗum andu addamma wiide noon ko famɗude gandal o wi sabu ko bida dagiɗo kadi tanfili ma fi lqalbi min daghina ene itta ndangu hakkude yimɓe sen juuli e gayni ɗen mbeɗodira juuɗe allah haali ko wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ihwanan ala surri mutaqabilin mbeɗodiren juuɗe ari hadise annabijo sallallahu alaihi wasallam nene ceerno amadou ousmane haalno ɗum nde min gandano ɗum kono noon sa ndaari tawata kanko kala ko haali a tawan komo haqqi neɗɗo noon wona ceerno taw wonamo haqqi ceerno amadou ousmane komo haqqi kala ko saggitma firtotama ɗum kalonɗo kam kanɗon haala ka wi ko ceerno mamadou ibrahima acci mo maadonga ene hawra kala jannguɗo e guiɗol ceerno hamme baba talla kanko ɓuuri famde saria kanko wi ceerno amadou ousmane oɗo ko allah sali o saggita ko ene firte e diine kala ko saggiti aliou ousmane dia a woyni o mayani omo wuuri kanko haalni kam o wi ceerno ibrahima acci wi kala ko ceerno amadou ousmane saggiti e diine ko allah yamiri yo saggita hay goto wawa firtude ko jiɗɗa fof gona noon ko yettore allah no feewi noon o haaliɗo kanko ceerno ko fati e ndeɗo yimre jimre kewɗe gasidaji kewɗi fatawaji kewɗi ene hen wa alam akhi no wiyetano wa qawluhum li zawjatin anti haram fihi khilafun sha'iun indal anam falmalikiyatu salasun shaharu wa ana aliyin misluhu qad dhakaru wahidatun ba'inatun biha ruwi am malikin fima hakahu nawawi o jokki haw wi wal ba'du qala huwa laghwun ka ta'am wa kasharabi la yuaddi lil haram ɗo kadi ko ceerno ousmane amadou ousmane saggitiɗo wiide neɗɗo wiya harmini joom suudu mum o wi ko luural manggal woni hen to banggue seeremɓe luural manggal almami maliki so neɗɗo wi seeri debbo mum harmini seeri laabi tati ko haram gati enen mbiyeten ko lumbi so neɗɗo wi seeri laabi tati lumbi kono o wi seydina ali on wi ko ba'ina haram o nangi ɗum ko ba'ina wahidatun ba'inatun biha ruwi am malikin fima hakahu nawawi ɗum ɗo fof ko fatawaji makko ɗi o addani en ko ganduɗa almuɓe ene jogo hen cagge ene jogo hen sikkirte ene jogo hen caɗele kono noon o yaltina maqala makko tan o wallude almuɓe e wallude diine allah sa addanimo ɗo fatwa ɗon e ɗon o wallifto o hokkuma komin almuɓe amin jangga bemma ñande mo woni permis am yiide bindi ceerno amadou ousmane ɓe luuri toon affaire silki ɓe mbine dagui ɓe mbine harmi ɓe gari ɗo saggitade ceerno windi kayitaji ɗi koɗi tati kelle tati bindi joɗɗi on sanga noon minen mbiɗen jiima hen mbiɗen kijja minen paami hen o haali o wi seeranɓe tato ɓe pop jeddani silki ɓe mbi silki ne dagui maayi ɗon waɗane silki o wi ko almami shafi iyu tan wino wo an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura o wi almudo makko goto ne sere makko ɗon on wiimo ceerno no mbaddata e walladina amanu wa tawatuniratum imani o arte almudo o ay kamɓe ɓe mawnikinaki ɓe jiiɗi koko laaɓe jiiɗi ko gonga nden almudo o haalirta allah wi julɓe so maayi e ɓiɓɓe mabɓe e esguɓe mabɓe fof koye mabɓe gabbitinte sa golli golle moƴƴe haayi ɓiye ne yantine maɗa tane ene yantine ma debbo ma ene yantine maɗa nden noon tawde allah wi noon wadde woto wi neɗɗo waɗantaki sirki almami shafi i yantema wi kamɓe fof eɓe jaaɓi sirki ɗe waɗe neɗɗo mayde ene waɗane sirki moƴƴe ene waɗane sirki ene waɗane wasifa ene waɗane hadra ene waɗane fof basi fof ala hen ɗum ɗo fof koye ceerno amadou ousmane fatawaji makko ɗi ganduɗa ko nafoje mawɗe wonande almudagal o wurtini gandal e leydi he o wurtini almudagal e leydi he mo allah fatuji makko qasidaji makko fatawaji makko ene mbi dak machallah hay ndeɗo deftere tan diyaul gasaji qala ibnu ousmane du'i bi ahmada waffaqahu llahu lima qad qasada ko haali ndeɗo deftere ko ene yona kala almudo ene nafa kala almudo
o haali sa wirdi sa waɗa lazim ko keɓata e nder yontere ko keɓata e nder lewru fof nane nder deftere he a andiniɓe seeɗen ɓe heewɓe wirdoɓe ɓe ganduɗa ko suufiyankoɓe taw ko joom gande en natma daɗi ceerno ma neɗɗo daɗɗoma daɗi ceerno ma to wona bonde nedi a fotani yeddude on ɗon daɗma daɗi ceerno ma saabu kañum ne janggi ilmul zahiri ene janggi ilmul baɗi ene haqiqa an noon hay nokku ala ko gonɗa ɗum woni ko mawnam goɗɗo ne toon yo Allah e moƴƴere alhaji belli diamo wuuri o mayani kanko haalni min ñande wotere mbiɗen jooɗi to Pontuwar to sukaɓen ɗon tan e kolla bonde nedi ene mbiyane gadda e amin namde tan mawɗe tan o wi hey gaare gay assalamu aleykum ɓe mbi wa aleykum salam o wi jaafuɗe de o wi min hooram no mbaɗo ni ko noon mbami mi janggani mi woɗɗani o wi onon pop nde min garata e leydi gandi onon fof on jibinaka hay goto mo jibinaka onon fof ko ga tawɗon amin o wi onon pop ko ɗo natɗon jangde hakkude futuro e gueeƴe min tawata on ɗo oɗon jangga hadis o wi hakkude futuro e gueeƴe jangga hadisa goto hadiseji jase tati gara mbiya aɗa yedda baɗɗo duuɓi 40 jangga o wi on ƴewata ko pewn ton o wi gartiti hakkillaji mon o wi soko gandal kay ɓeɗo gati on hen kamɓe duuɓi 40 duuɓi 50 duuɓi 50 eɓe jangga onon ko hecci hanki hitande walla duuɓi ɗi oɗon naati oɗon puɗɗi muhtarul hadis walla bulugul marami hadiseji rendinaɗe o ganda dendiɗoɗe o ganda e celo o gara o jedda yimɓe garti hakkillaji mon no ñamun hewɓe hen hakkillaji mumen garti gandi ko haali koko gonga ɗum noon ceerno Amadou Ousmane koko nafoore mere almudagal o walli diine o walli fof yo Allah yewmo moƴƴere yo Allah waɗanmo ɗum jobdi jannatul firdawsi barke o kadi arti e ɓesgu he ceerno Ousmane e mawnu men ceerno Mamadou Bachir e ceerno Ndulla Abdoussalam miñiraɓe ceerno Ibrahima kamɓe pop a anda ɓiɓɓe ceerno Amadou Ousmane hol ɓurɗo moƴƴude hen koɓe fof koɓe moƴƴuɓe kamɓe fof koɓe newiɓe ewa sa almudo aɗa janggi zawrak walla aɗa janggi no wiyeteno mira Ibrahima renoɓe de joni jeɗe piima e leydi wallahi kala ko mbawɗa miras sa memmi ɓe liɓete leydi wona o kamɓe fof ɗum Allah hokki ɗum kanko ɓi ko en fof ne mbawi mira ɗum ɗo ko yettode Allah mawɗo ceerno Mouhamadoul Bachir ba ceerno Mouhamadoul Bachir mawnum ceerno Ousmane Mouhamadou Ousmane Diaka Modi ko kalmi ɗo joni ko o watti hen haala makko seedampagal makko wona o shahida shahidum min ahliha o wi ceerno de hajjoyi arti ceerno Amadou Ousmane o wi goɗɗo wimo ceerno an de yeehi makka min jeehi makka kono toon de wirdetaki makka de wirdetaki ceerno wimo ɗum wona haala o wi onon so jeehi makka jaaɗon tan ko lewru woturu o wi min mi ya makka kormi toon gonmi toon ha julɗe taske ha hajju gasi gartumi ala ɗo deftere yeyete makka ɗomi daraki ala ɗo ceerno mufti woni ɗum momi yettaki ala ɗo ñawore ñawete e saril islam makka ɗomi yettaki wodi omo waɗe nder deftere makko he man hajja aliman ya ubu aliman wo jahilum bi jahlihi fal ta'lama nani sa hajjoyi ka gando jaada e gandal ma gartida e gandal ma sa hajjoyi ka human binne garta ka human binne hajjode kay addanta neɗɗo wonde gando ɗum kay hajju kay hokkama ko baraji kono hokkatama gandal kay ngal a janggani eyyi ɗum noon ceerno yiiɗi hollude tan ceerno Mouhamadoul Bachir o yiiɗi hollude tan ko ceerno Amadou Ousmane ko haali ko e ko kalɗen ko ko gonga omo setti ɗum ɗon ɗum noon yo Allah moƴƴe makko moƴƴe dennagal mayɓe julɓe foof barke o yo Allah arti ɗum e ɓesgu he arti kam ha joni kono yo Allah ɓeydu sa moƴƴini hakkude ma e Allah a maayi galle ma firtima caggal ma wona gonga Allah wona on moƴƴina hakkude ma e Allah ha gayna jaaha Allah lancita ɗum caggal ma Allah watta ɗum tubaka e wonde kefere joguima ko wiyete pension golla ha gayna sa natti gollude lewru fof nanga lewal lebbi tati fof nanga ko hunde kaɗa wurda ɗum ko kefere hokki ɗum saka Allah saka nelaɗo Allah saka moƴƴo Allah watta ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله أما بعد أقول سنقول يا مينغا كون بامبر بيت هوغا جنتونو ماري مو واغا سكوني هو تانغا داكي يدو كوني ke joppa esa sanke tana kata ngarnire
wallahi ngada ho nyede khair nyani cero sumada khair nyangara khair nyatu qi halle arna ken qir arna jidi alhamdulillah alla la hinu naqati alla la hinu naqati ataga makat mashiko astaghfirullah يتكافور بما يبفو من الآن نلال توكم صوفي من لا تكسابر أنت جبك والله أنت يتس والله موجي جل بلغ دنيا كامامي وانجو اللي تايسفا رب بعد براغ بنجم بربني بريد نجار مبارك منفلالي وانا بيبي كفومي ولدي هاجم ولاي وانجم يا رسول الله لا ميدفو انا وينجم دقلا منه كالنبي ولا يدنس بدو صنع دسوسين يمدين بدلا منه لا ميدفو انا كودا زبدو نقبلكم وصدم ولا تدقر مفو انا بولدا كنجي يمون شكال شاكو جودة جراو كونغا دوردفو والله يا مدورة كونغا يا واتو من ادريغا مدجكونو من جاكدم من جبابان لدفو اي منو جلدنا يهوندفو يرنم من سيرغان نورا فينالي الدنيا من داكة الجوار بلغل الله يدتنبالي وفندي النبي جاي ينكفوني كقودن اللي يا رسول الله ونادن اندي قودن اللي هوري من جمع جاجد تمدا من آخر آية جامع سودوين بنقند الآخر لا تنميكم بان وننم بكل جلوة دلبكم بنيامة مسكين انبياء الله النبراء كرامة كرزد قادري جتو جبر تقيب قريبوما الله المامد يا برا من النار جامم جيد قيم ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba to boy o wi ha joni jomuru mabbe ene nelimo faade e galle o faade e julbe be e dennagal gardo e be ndiidi jama makko hanki jama o ne diida hanki mbadir mi watta hen ko haalani non dum non ko min haali dum Allah kala bawdo wondu yo won أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان
أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان منا وأمن موتانا وأمن من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا ووجوههم يوم البعث واعتق رقابنا ورقابهم من النيران ويمن كتابنا وكتابهم ويسر حسابنا وحسابهم وثقل ميزاننا وموازنهم بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وإياهم في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا يا رب جميع ما سألناك به في السر والإعلان أعطنا يا رب جميع ما سألناك به في السر والإعلان أعطنا يا رب جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا ونجنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وعافنا ونجنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه بحق القرآن اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفاه وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا
وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالحاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سكن صدمة قهرمان الجبروت بألطافك الخفية الواردة من باب الملكوت حتى نتشبث بأذيال لطفك ونعتصم بك من إنزال قدرتك يا ذا القدرة الكاملة والرحمة الشاملة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله مولانا العظيم. ولي دي بلد لما مغمو بورا كسو كان أحمد عثمان كزيارة أمبي فولدا بلد لما أمبي على في بلد لما كسر كسو على كبير ما سير كسو أمبي على في على كان نيجو نتشايا على كان نيجو نتشايا على كان كلاندوية على كان كلاندوية على كان كلاندوية نيجوني نية الدنيا بركة دي نية الدنيا بركة دي إن شاء الله أمبي على في أكان نتشايا أمبولو يا رب العالمين أكان نتشايا على كان فرا جو كلاندوكا على كان فرا جو كلاندوكا على كان سامر تاجران بلجلنا على كان كسمياوية على كان كجمانا على كباسكي على كجمانا باسكي نيندو كما نيا سر كما بفورا إن شاء الله أمبي دعوة منون كيرا
ala ka be minanye ala ka be minanye ala ka be minanye nindo wassalamu alaikum warahmatullah زر مجمع كذا جار عربي الأصل هيكوت يدتا متانم كحيدر جسر مولدتا مسيب من كدك الجود ناقيد صايته قرى المامل من يد جكاد أحمدا جار در مجمع كذا جار عربي الأصل يقوت يدتا متانم كحيدر جسر مولدتا مسيب من كدك الجود ناقيد صايته قرى المامل من يد جكاد أحمدا سلم ولي الله سلم محابة سلم حبيب الله قرما لصايته ويلي الله يلي أقركم ما يرنكتا دنيا دك أدنى دك الآخر كوبتا يوم ما يقد قل حماه الله أحمدا من قريجور قل ما لا خليفة الأمة من كاب قوب وقرب قتال فابت مؤركة نيتي أرنيا محبت إن سير جمجم ساسبالا بللت متان بيام مسلة عنوان أحمدا أدني فخر دو شربها بمن يد جورما سوى الجنة ما سوق جولد فاق دكما مربي الله يرقرنا لجك وسلما يسي جيل الآخر يا صحب راس باجما يا الله دوين بيلو حماه الله ميد ما كيه سينيان درنغ أنكم مجتا أولي من نفي من هندسك جنغ أمتل كمي قول ما برجال جرئي ارتاد رحمة قرن ما دورتني بردت شان مجتا منورت أنا قماد أحمدا مجوري ما نبدم وطيا بجنوبهم وبسكدر بدم جول بين بدم يتبادم قردد قد قل حرم النبي ملامون يعني درنق موجه لنا كوداك أوجمون ودم بأودتا جانج مكوك أحمدا ثم تالر لتايم بدرني بكل ما حيدر كيتون يعني أتورد مامما مين ما كي ألا سكن يعني درنق ملوما فيوتر داجوك ججادد بركما ويرنا كوثر بين تان محمدا جرين جرني من فد أدنو لجبدما مليما لري من فد أدنو لجبدما هسيز نري من فد أدنو لجبدما جلوت من جا فد سرنو لجبدما قراتين هزي أدقونك يوبي ما قد قل ما دقيت فوت فميري نناد ما جنبك فانا جلتم برداري كمي قول ما برجار والله ينبري لبقو بسمني بكتوجك وأنبري سوتان برد سكبرناما وتابع أحمدا ودمي أرد مرجورا يننغو دبرد أم ينباجي أم قدنو دبنو دياس أم مي على جواب دانو قال جنغو فاتح قبري أم سونا جورتو كمي قد قول محمد نولادو أم وتألب النجارت قد ماد أحمدا وتألب النجارت قد ماد المبه ما هو لا بذكره بتنبتا برنا برون بقاجة يقهوت مجتا بتني بتيت بدل الله بنغانتا بيدن بقد قول حق نرب بيرتتا قواددم قلود فالله أندني أحمدا أدني برفو بدنادا هدركين من يومكم من يوم وليابي أبو يدن سيدنا عمر قد جول بفورو وان بمن ودري يوم وقق ساجي سلام سلام دنجو من يادا
يمنهم كما شنقل الله تريد إنهم ما فرقوا نبيلك صاحب الدابي ويمقرن هذا كما أجدادهم وتنفاوي تداجار دبرنا لجيه وليا نجيا معه الله فصلوا عليه جولنا أحمدا تنا الله يمري جول أحمدا ملائكاجك مثل عرش جود أحمدا ألا قل لنا فتجنب جود أحمدا صلاة وتسليما على قبر أحمدا صلى الله عليه وسلم فصلوا عليه جولنا أحمدا تنا الله يمري جود أحمدا ملائكاجك مثل عرش جود أحمدا على قل لنا فتجنب جود أحمدا صلاة وتسليما على قبر أحمدا يرى معشر الورب يباء في الدماء أبو بكر صديق قند دينما ثم عمر الفاروق بل دينما عثمان ذا النورين شم دينما علي لفين دين سوداك طلحة قل أنا جب دماء زبيرك قاطئ بكم دير أنبما سعيد سعد لين يمرر حالما عبد الرحمن بن عفكم الليل أسكما أبو عبيدة من صف وانديب أبو عبيدة من صف وانديب أحمد لا إله إلا الله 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 يا الله يا من يجيب كل من دعاه الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه أصلح أمور المسلمين أجمعين واصرف مكائد البغاة المعتدين أصلح أمور المسلمين أجمعين واصرف مكائد البغاة المعتدين بسر شيخنا حماه الله ثم اصطفاه شاكرا ثم هداه ربه واجتباه ومن يكيد ردا ولتجزه أن بأحسن الجزاء يا من به كل الوجود ولتسقنا بسر من كأس في الذلال غير أنس وصل قدر المصطفى عليه والآل والصحب وصل قدر المصطفى عليه والآل والصحب وصل قدر المصطفى عليه والآل والصحب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا